يسألونك تبنام دما عن الخمر على حال سنغرا والميسر وري تبنام دما سنغرا وري والنياوري مو woni sababu o yogol wi julɓe namdiɓe ɓe fihima wennade sangara yara wennade wuri waɗa ene hen ismun bakkar kabirun mawɗo koy bakkar mawɗo ene hen koy woni sababu namdade ɓe nde noon ko anna abdurrahman ibn auf oɗo gorko anna abdurrahman ibn aufin o gorko sana ada aman o meɗino gollude ñamde waɗi invitation li baadi ashabihi yogay sahabaɓe nelaɗo Allah ɓe gari galle makko o waɗi dammiri omo ñammina ɓe tew ko patron fa akalu ɓe ñaami wa sharabu ɓe jeri sangar ɓe mandili kamɓe sahabaɓe fof on saha sangara harmani fa hadarat salatul maghribi futuro yoni fa ammahum wahidun minhum goto e mabɓe ardiɓe ɓe mbi ko sayyidina ali wonno julniɓe fa qara'a o jangi qul ya ayyuhal kafiruna a abudu ma ta'buduna aywa a abudu ta'budu tan mo jiiɓa ɗum tan lawuji ɗi garata gadde ko o mandil hasimore nde gasi Allah jippini ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara oto juulete tawa ɗon mandili on saha sangara harmi tan ko saha waktu so waktu ɓenni sangara harmani famide on saha summa caggal ɗum kadi utiyan bun malik onne kadi waɗi invitation e sahabaɓe ene hen saadu bnu abi waqqas gorko ɓe oɗon wondeɓe ɓe ñande hen fa akalu wa sharabul khamra ɓe ñaami ɓe jari sangara haɓe mandili faftakharu ɓe gone wasodirde watanashadu si'ra ɓene jimane jenna ɓe ɓene jimane jenna ɓe fa ansada sa'dun qasidatun yamtahu biha qawmahu wa yahjul ansara oɗo saadu bnu abi waqqas o yimi yimre wotere omo manta koreji makko omo yenna madina naɓe fa sajja rajulun minhum ra'sahu goto e madina naɓe heeli hoore makko e haare taw kamɓe mandilɓe fa rafa'a zalika li rasulillah salam pelente o nawata nelaɗo Allah nela seydina oumar noon ardi hen seydina oumar wi allahumma jooma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ya feññinen min e sangara peeñgol cellinowol min cella fa anzala allahu ayatal ma'ida Allah wi ايوا يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون آيتي فهل انتم منتهون لو يتي دون وبي انتهينا يا رب سيدنا عمر من غبي جومم فكان يوم نزولها عيدا عظيما يا من يلام اودو اي جيبي ñede hen ko masalan ko feeto mango sanani sangara noon ko ndiyam birno jam ɗum wiyete sangara hay sinno wona inab ko ndiyam tan sangara ko soɓe hay soko toɓɓel gorti hen e comcuma alay sagom loota jiida e yamba hay sa ƴetti lakasuji ujunere a waɗe poche ma so waktu ni a juuli wiyetake julde wa boni nde wonno wona soɓe ko sangara woni soɓe wona yamba wona dorok ɗum wona soɓe ala hay so moƴƴani wona soɓe kam woni soɓe ko sangara hay soko toɓɓiri ene wutte ma boni sa yari cetta e sangara aɗa fiye bal balaga badul malikiya hay yogay almuɓe malik mbi fil haddi hayso awjabahu ala man wada'a ibratan fihi wa massaha wa bala'a riqaha wona almuɓe almami malik mbi wonde so tawi a ƴetti mesalal a yuwe butel sangara a waɗe ɗemgal ma a moɗi so sari a nanguima fiyete halan kam ne mandilɗa ala kullin kam ndiyam ine beeje kam ko soɓe tan ne harmi ko heewi hen e ko famɗi hen a mandili a mandina fof ne harmi sa yari e ijma o a fiyete
o amma noon joggitiiɗo ko wona sangara min sa'iril ma'iyati e geɗe ɗe ngannduɗaa ko leppuɗe kono wona sangara ene wela noon endal a'immati salasa ɓen mbi kadi ene fiye wa ba'dul hanafiya yoga almuɓe abu hanifata mbi jomum ne fiye wa qala ba'duhum wona almuɓe abu hanifata mbi la yahrumu minhu illa al qadra al muskira kala ko wona sangara hay sene mandilina harmata kala ko wona inab hay sene mandilina harmata so wona jara hen fodde kene mandilina wa ammal jamid so tawi ko hunde rendude ko wayno dorog en walla yamba en alladhi yaghibu al aqla ko ganduɗa ene wirna haqqille kala hasisati ko wayno yamba wal ofyun walla ko wayno dorog banje en fof ko dorog daturatu ko dorog fa dahirun ene laaɓi kam bimina laaɓi ene laaɓi harmani yahrumu noon ne harma noon ta'adil qadra al mughibi lil aqli fodde ko ene wirna haqqille ma simma ɗum e yamba ene harmi fodde ko ene wirna haqqille ma e yerde ɗum e dorog ene harmi o fihi l adab hidde ala kono needini heen sa jaggam aɗa foti neheede sa simmima yamba ha ngama tan aɗa foti neheede pama ɗum ɗum woni noon yamba e anani mbimi mandilo bakkanne heen wuri bakkanne ismum kabir ene heen kadi manafi'u linnas nafooje yimɓe sa yeri sangara weltima aɗa haala wolof ene weeli de jahaɗa duymi ene weeli de noon ne kadi masalan anani de sa waɗi wuri a dakki a heewi kalis ene weeli de nden ɗon yaranno haade harmude kono wo ismuhuma bakkar sangara e dorog bakkar sangara mbiyannomi wuri bakkar mumen akbaru ɓuri mawnude min nafihima e nafooje majji sangara ko nafata ko bakkar mum ɓurɗum mawnude wa yasalunaka eɓe namdoma maza yunfiquna keɓe nafqata ko no foti ɓul wi al afwa nafqe ko heddi ga hajuji mon so tawi aɗa foti wadde dépasse a ala haydara so wona temedere dépasse temedere nde ala ko cakkorɗa nafku tawa ha temedere nde gasa so temedere ha nafqi dépasse ma gasi on ñaami an e ɓesguma so wonko heddi sappo ɗum de nafqata wona ko poɗɗa wadde dépasse ke mbiya kadi aɗa sakko isa sakkima andañi maya aga ka ngaɗa a joƴani nafqete koko ɓurti ko wima ɓullil afwa koko ɓurti ko hetti ko ɗum nafqata kazalika ni no Allah feññinari en ko haala ko ni yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on al ayati dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum bele jo onon tatafakkaruna oɗon micco fi dunya e alhaali aduna wal akhira ƴewon hen ko ɓuuri fewde fof mbaɗon wa yasalunaka eɓe namdoma an Muhammad anil yatama alyatimeɓe jawdi mumen holno ɓe mbaɗata hen soɓe goppi jawdi ndi bonat soɓe mbadde jawdi mabɓe ɓe ñaami kadi ɓe daña bakkar joni noon ɓe mbaɗata Allah wi islahul lahum alyatimu jawdi mum ko moƴƴinande ɗum tan moƴƴinaneɓe nan noon ɓe e jawdi mon hayrun nannude jawdi mabɓe e jawdi mon ɓuuri moƴƴude min tarki dalika e woppude ɗum wa in tukhaliduhum son jillodiri nafaqqe mon e nafaqqe mabɓe fa ikhwanukum ɓe mbayi kono musidaɓe mon aywa masalan ɓe gonduno ɗo wona sa ɗannima joni a tuusat gadda capanɗe nayyi mi adda capanɗe nayyi goɗɗo adda capanɗe nayyi coodin ko ñamɗen hey oɗo ko aliyatimo ne jogui jawdi omo e galle ma walla ko aliyatimeɓe ɓe jogui jawdi eɓe galle ma eyyi ɓe subaka fof yooɓe dokku dépasse tan keɓe poti ñamde ko a gadda e gadda ndendi noon coodon ko ñamɗon ñamo basi ala e ɗum ne dagui wona tan kay ko jawkal maɓɓe tan kay ñamete so gasi ɓe mboram ala ko addat ɓe gadda ko tuusal wallahu Allah noon yaalamune andi al mufsida bonnowo min al muslihi e moƴƴinowo Allah ne andi goto en fof mo yoɓ ɗum walaw sha Allahu so Allah welanoma la a'anatakum ma o ɓittinantuno on
o haɗa on jillondirde jawdi maɓɓe e jawdi ma inna allaha ay lamɗo allah azizun ko polɗo e laamu makko hakimun ñeñuɗo e golle mum wala tankihul mushrikati oto ndese rewɓe heefereɓe debbo keefeero dewowo jalan oto res ɗum dagaki hatta yuminna haɓe gumɗina wala amatun ay resde kor muminatun juulɗo hayrum ɓuri moƴƴude min mushrikatin e resde dimo keefeero korɗo juulɗo kalfaɗo resde ɗum ɓuri moƴƴude e resde dimo mo wona juulɗo ɓe mbi ceero yarata oy walaw ajabatkum hayso haawi on jondam maɓɓe hayso haawi on jawdi maɓɓe kono noon ko jiida e heefereɓe catholique eɓe jiida e heefereɓe ahlul kitabi en chrétien en catholique en ɓen ene ndese ɓen rimɓe maɓɓe ene ndese ko horɓe meeɓeɗa hata res wala tunkihu hoto ndesne nane men ɗakata res joni ko hata resnu hoto ndesne al mushrikina heefereɓe ɓiɓɓe moɗon julɓe e ɓiɓɓe mon julɓe onon rew onon yimɓe julɓe ɓe hoto itte ɓiɓɓe mon oɗon totta heefereɓe dagota hatta yuminu ha kamɓe heefereɓe ɓe jaɓa Allah sabu wala abdun mu'minun ay gorko maccuɗo julɗo kalfaɗo o hayrum ɓuri moƴƴude min mushrikin e keefeero dimo ittude ɓiyum totta maccuɗo kalfaɗo julɗo ɓuri ittude ɓiyum totta dimo keefeero walaw ajabakum hayso haawi on jawdi makko hayso haawi on mbaadi makko ulaika sabu heefere yaduuna noddata ila nnaari ko fewde jeygol wallahu allah noon yaduu noddata e ɗemgal nelaɓe mum ilal jannati ko fewde aljanna wal maghfirati e kafrangal golle baɗɗinoje aljanna bi isnihi e yamirore allah wadde jaaboɗe allah ko haali ko wa yubayyinu ayatihi linnasi allah ene feññina kawniɗe mum wonande yimɓe la allahum beele jo yimɓe ɓe yatazakkaruna e mbacco wa yasalunaka eɓe namdoma anil mahidi fi leyru aha no ɓe mbaɗata so rewɓe maɓɓe piilima holno ɓe mbaɗata kamɓe sahabaɓe ɓe namdoma an nelaɗo allah sallallah sallam eɓe mbima so rewɓe maɓɓe piilima holno ɓe gollirta hul wiɓe huwa fiireyru adan ko saɓe ene nefini ɗum noon fa'tazilu nisa allah wi goppe rewɓe ɓe hoto jaaɓeɓe filmahide e fiireyru soɓe piilima yeɓe goɗɗe faamide soɓe piilima yoɓe goɓɓe nde aya o jippi woodi famɓe mataw woppude debbo o so fiilima ko serde ɗum woni hen paami ɗum a woppanmo mutlagan hatta fil maskani hay suudu ndu e yaltan ɗum ɓe paami kamɓe pullo goto ari e rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wiira ya rasulallah hal bardu shadidun o saha noon ko saha jangol wa siyabu qalilatun comci amen kewani fa in atharnahunna halakal sa'ira ahlil bayt so min goppidiɓe cuuɗi ɗi wonnoɓe hen ɓe kalko wa in istasarna biha so min kertorima cuuɗi min goppiɓe halakatil huyyatu kamɓe fiiliɓe ɓene ɓe kalko joni min jaltat cuuɗi ɗi min ɗalda ɓe so min ɗaldiɓe min maaya jangol so ɓe jaltiɓe goppidi min e cuuɗi he kamɓene ɓe kalko ɗum noon no min mbaɗata nelaɗo wi wona noon mbiyeɗon nelaɗo wi umirtum an ta'tazilu mujama'atuhun mbiyeɗon ko yo on goppu wondude e mabɓe wona yo on jaltu cuuɗi walam tu'miru bi ikhrajihinna min al buyuti on mbiyaka yo on jaltitɓe cuuɗi ɗi ala ko mbiyeɗon ko yo hoton gonde mabɓe no heefere ɓe mbaɗani wona noon ma'lam annahu yahrumu waɗ'ul ha'iri fil farj bi ijma'in yaabde debbo noon e fiileyru ɗum ene harmi wa amma talazzudu bima bayna surrati war rukbati so tawi noon ko dakmitade e makko taw wona wondude e makko fa in kana min fawqil izari so tawi ko dow wudere to fa fihi khilafun ene luura wa amma ada zalika min sa'iril jasad fa huwa jaizun bi ijma'in o wi so tawi noon ko ɓandu ndu ko heddi ko endi en ɗum ɗo en ɗum baasi ala ene dagi wa amma ko wona ɗum ko tawi dow wudere he dakmitade hen ene luura ɓe mbine dagi ɓe mbine harmi wa amma ko wondude makko ne harmi itlaqan rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi alhaidu tasuddu izaraha wa sha'anaka bi a'laha nelaɗo wi so neɗɗo fiilima yo haɓɓu wudere makko an gorko o alhaalima yo won dow tan
gollodiren dow to ko amma less on goppodiren o wi heewi o wi to bange piilotoɗo debbo piilotoɗo ko piilotoɗo gonowo go sellowo wonde reedu kala mo sellata wonde reedu fiilotako ko tuggude duuɓi 12 ha duuɓi 50 debbo so dañi duuɓi 12 tugguɗon ha 50 ene sella fiilade so ɓuuri 50 ha 60 ɗon alay sago rewɓe namde so debbo dañi duuɓi 50 hakkude ɗon e duuɓi 60 so yi ƴiƴam ene namde rewɓe beele ene wawi wonde debbo dañɗo duuɓi 50 pawɗi walla 60 beele ne wawi fiilade walla fiilotako walla duuɓi 9 debbo dañɗo duuɓi 9 fewde duuɓi 12 so tawi debbo dañi duuɓi 9 caggal duuɓi 9 so yiyama ƴiƴam ne yalte makko o wi kadi ɗum kadi namdete ko rewɓe fa in qulna innahu haydun kana haydan so rewɓe mbi'a ha ene wawi wonde ko fiilayru tan wona fiilayru o illa fala so rewɓe mbi ala ɗum wona fiila tan wona kharaja bihi man la tahmilu adatan mo ganduɗa noon wawa wonde reedu ta aada li sigarin saabu cukaku mum aw yi asin walla piptiɗo ka binti 6 aw 70 dañƴo duuɓi 90 walla 90 anani duuɓi 90 o fiilotako tan o wawa wonde reedu dañƴo duuɓi 6 o fiilotako tan o wawa wonde reedu o namdetaka hay hunde ko wona fiileru tan o so ƴiƴam yiyama e mum wona fiileru dañƴo 90 hitande so ƴiƴam yalte makko wona fiileru dañƴo duuɓi 6 so ƴiƴam yalte wona fiileru wona ɗum woni noon fa atasilu nisa polloɗe rewɓe fil mahidi ɗo wonno fiileyru wala tagrabuhunna hoto malloɗeɓe hoto gonde e mabɓe hatta yaɗo hurna haaɓe laaɓa seɓe laaɓi ɓe lootima gasi Allah wi fa ida taɗahharna seɓe laaɓi fa'tuhunna ngare e mabɓe min haythu amarakumullahu no Allah yamiriri on Allah yamiri on ko yo on ngare mabɓe ngare no Allah wiri ni noon ko noon mbiyeɗa ya arde makko wona no aɗa walla arda ko welma inna allaha Allah yuhibbu Allah noon ene barjita at-tawwabina tuuboɓe e bakkatuji o yuhibbu omo yiɗi kadi al-mutatahhirina laaɓoɓe e fiilayru gande noon nisa'ukum rewɓe mon harsul lakum ko gese wonande on joom suudu ma ko gesa ma andi gesa ma ne beeleɗa fof dawadde ha sa welama dawa sa welama kirda debbo ne ko noon ala kono dañƴa hen aajo fof faatu harsakum ngare e gese mon anna shi'tum kala ne jiɗɗon e kala no jiɗirɗon kayfa shi'tum kala ne jiɗɗon ngare e rewɓe mon e kala no jiɗirɗon ngare e rewɓe ene dagi o wi sa yiɗi gonda e makko oɗon dari sa yiɗi gonda e makko oɗon jooɗi fof ne dagi hay baasi ala sa yiɗi lelo ɗon sa yiɗi o huccita e ma sa yiɗi o rumto no beeleɗa fof ene dagi Allah wi ne dagi wona gonga aya o jippi koye yahudiyankoɓe winoɓe so tawi neɗɗo arde joom suudu mum caggal so ɓiɗɗo ari yeeso ngo hettata ko caggal Allah wi e peni ɓe cemtat wona gonga wona gonga maɗo Allah ɓuuri andude de kono hukama o en mbi so tawi aɗa wonda e debbo aɗa wondira e muɗum lelorade banggue ene rontina ko wiyete suyre ene adda e neɗɗo o suyre lelodade e debbo taw ko banggue mum taw ko banggue ene adda suyre ko heddi ko noon wona gonga Allah wi wa qaddimu li anfusikum gardinane koye mon golle moƴƴe hol ɗum wiide bisimillahi so oɗon gonda
أنا جم سود ما سودن غندا بيراكو بسم الله الرحمن الرحيم اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا وي آن جومم وɗɗin min seyɗane goɗɗina seyɗane ko jogorɗa rokkoyde min ko fa innahu neɗɗo o ida faala dhalika so waɗiri ni hufida al waladu min alcheyɗani ɓiɗɗo jogorɗo jibinede o ma Allah renmo e cheyɗani wo kutiba lahu bi adadi anfasihi Allah windanamo kanko gorko o fodde poofaali ɓinguel ngel ko ngel wuurata e aduna ko ngel foofata ko podde poofaali ɗi to banggue baraji Allah windana ɗum babiraɗo o wa anfasi awladihi e poofaali jogorɗi yaltude makko ha yawmal qiyamati hasanati ila yawmal qiyamati ɓinguel ngel so tawi aɗa wonde joom suuduma a wi bismillahi rrahmani rrahim allahumma jannibna cheyɗana wa jannibi cheyɗana ma razaqtana a haalingol konngol Allah ñawanima ɓinguel toɓɓama hen ngel ɗon ɓinguel fodde ko ngel wuurata e gurdam maggel Allah andi ɗo haaɗi kala ko ngel foofi aɗa windene baraji e ko ngel jibinta e ko ɓiyi ko jibinta e ko ɓiyi ko jibinta ha yawmal qiyamati poofaali mumen an baba o jibi baraji ɗi wa qaddimu li anfusikum gardinene koye mon golle moƴƴe Allah wi noon wa'lamu gande wattaqullaha kule Allah mbaɗon yamirore Allah goppon kade Allah wa'lamu gande annakum wonde onon mulaquhu ko on hawroyoɓe Allah yawmal qiyamati o yoɓa on golle mon gande ɗum goto foof yo andu ñande yawmal qiyamati ma daro e yeeso Allah kala ko o haalno o haalta kala ko golluno o walla yimɓe waɗino ɗum yimɓe jiya kala ko o wima ya wat wat ko wino ya woppu wat wa alamu annakum mulaqu gande kon hawroɓe makko hulbini de hawrede Allah no hulbini de wa bashiril mu'minina weltin julɓe ɓe rentiɓe Allah ɓe weltinɓe nadde aljanna wala taj'alullaha onon wondoɓe hoto mbaɗe Allah urdatan ko haare li aymanikum sabu gondoje mon gonda tawa fenat gonda tawa fenat billahi leri tan ha neɗɗo woppuma tawa fenat ndentoɗe ɗum anta birru mbason moƴƴude wo tattagu mbason hulde Allah goppe wo tuslihu mbason moƴƴinde baynan nasi hakkude yimɓe oto mbaɗi ɗum billahi min mi wonta haal hakkude mabɓe billahi mi moƴƴinta hakkude mabɓe rentogol konngol moƴƴat oto wiyanno julɗo kay wiyata moƴƴinta hakkude julɗo min mi wonta haal hakkude mabɓe wallahi mi jokkata endam i an ceerno oto wi noon wallahi mi waɗata ko moƴƴi wallahi oto wi noon wallahu Allah sami'un kanko woni nanowo konnguli mon alimun ganduɗo alhaaliji mon gande noon la yu'akhidukum Allahu billagwi Allah nangirta on mere eywa fi aymanikum e gondoje mon aɗa haalanno hunde tan a tinani gonɗa Allah wi nangirtama ɗum ka puuji aɗa haalanno a tinani gonɗa Allah wi nangirtama ɗum wonore nde a tinani a nangirtaki walakin ko woni yu'akhidukum Allah ene nangira on bima kasabat qulubukum ko ɓerɗe mon ɗe paaditi nde godata nde so on goodi on jani Allah nangirma ɗum a won te aɗa fiɓi gori wonde wona a tinani gonɗa ala a tawi gonɗa janɗa wondore Allah wina nangirma ɗum alay sago mbaɗa kafara wallahu Allah noon gafurun ko jaafotoɗo e gonɗo mo tinani halimun muñƴo mo yawata leptude kanduɗo e leptede lilladina ne wodani ɓen yu'luna ɓe ene gonda min nisaihim e rewɓe mumen so tawi ila joom suudu ma a wi wallahi billahi alladi minema en gonta wondu mbiɗama noon kanko debbo Allah wi ne wonani ɓen tarabbusu pandagol arba'ati ashhurin lebbinayi sa wi joom suuduma billahi en gonta wondu a deƴƴi sari ene muñanma lebbinayi so lebbinayi timmi a artani sari itta dewgal ngal sa arti mbaɗa kafara ka gonnoɗo nano sari wiya gasi
fa in fa'u se ɓe garti e saha lebbinayi he walla caggal lebbinayi o waɗi kafara o wonde joom suudu makko fa inna allaha allah gafurun ko jaafotoɗo e ko wanno e lor e debbo o ko rahimun ko jurmotoɗo mi tawde o ɗum allah wi wa in azamu talaqa se ɓe pelliti serde ɓe calima arde yeɓe ceer sa wi a wonta joom suudu a timmi lebbinayi woppudade fa inna allah allah sami'un kanko woni nanowo konguɗi mabɓe alimun ganduɗo pellitte mabɓe wal mudallaqatu rewɓe seeraɓe yatarabbasna eɓe pando bi anfusihinna e koye mabɓe ɓe mbasa resede salasata qur'in laaɓe tati so debbo seerama haade ko piilotoɗo omo laaɓa laaɓe tati nde o fuɗɗo dañde gorko laaɓe tati ɗon tuggude ñande o seera ha duuɓi 5 ko laaɓe tati tan wona lebbi tati edda wona lebbi tati ɗiɗo fof semti wodani edda lebbi tati ko debbo mo fiilotako nayeejo diwtuɗo fiilade cukalel ngel yontani fiilade ko o jeeyi lebbi tati ko amma piilotoɗo ko piilebbe tati so yiɗi noon o fiilo lewru fof siɗo e nder lewru he fof o fiilo piilebbe tati ɗe e nder lewru wotoru ene jentila o daña piilebbe tati e nder lebbi tati omo jentila fiilade fiilede wotoru omo jooɗo hitande o fiilaki omo jooɗo duuɓi ɗiɗi o fiilaki kono ko maw fiilo noon so yiɗo jooɗo duuɓi tati so yiɗo jooɗo duuɓi temedere ko maw fiilo so tawi ko muynowo filtako wiye lebbi tati tan o seerama ko ɓoyi lebbi tati ɓoyi kanko ko seera joni lebbi 5 edema gay kasi taw ko ko muyninowo filta hewɓe pilta ko maw enta haw fiilo gongol haw filto gongol o enta ni no eddama ko gasi sa humi kuma e dewgal jannal mbaɗa ko harmi an ceerno daña bone se ɓe ngari namdude ɓe eddaji mabɓe ɗum ɓuri labde ko debbo yo ara so baba ari baba kangaɗo anda hen aydan yo debbo ara haala mi fiilima walla mi fiilaki ɗum ɓuri labde wona tan aɗa heeɓa temedde ɗiɗi tan mbiya pour temedde ɗiɗi tan aɗa heeɓa jaaha temedde ɗiɗi nduwari ceerno tan jaaha tawa mbaɗa ko harmi ceerno hoto jaɓ ɗum debbo ceeraɗo fof kurtiɗo piilebbe tati laaɓe tati o fiilo o laaɓa goho o fiilo o laaɓa ɗiɗi o fiilo o laaɓa tati edde gasi mo hurtaki so seerama midi 1 heure dañi gorko yo human ɗum on eddintako on ala hen ko tawi ko jibi gonɗo reedu so jibini tan hay so ɗon e ɗon so gorko wimo mi seerima nder suudu o yalti boowol omo nodda neɗɗo yo ar walla mo yaltine bagage tan o jibini edda gasi so yiɗi gorko humanamo ɗon ɗo dare damal omo ƴeewa gorko yo ar walla mo yaltine bagage tan gorko seeri tan o yetti damal tan o jibini gorko goɗɗo humanamo ɗon tottama teŋeɓe humanamo asi so yetti bagage o fan gal gorko goɗɗo hay somo wone piilebbe temedde humane ha dakma fiilere hatta neɗɗo humanede fiile hatta ko seerede fiileyɗo hatta debbo ko seerede hatta ɗum humanede wala yahillu lahunna daganta ko rewɓe ɓe an yaktumna nde ɓe cuuɗata ma khalaqallahu ko allah tagi fi arhamihinna e nder rangaji maɓɓe so tawi debbo seerama omo andi hoore makko ko reetu oto suuɗi yo hal gonga in kunna yu'minna billahi so tawde kay eɓe gonɗini allah wal yawmil akhir eɓe gonɗini ñalawma cakkitiɗo wo bu'ulatuhunna worɓe maɓɓe seerɓe ɓe a haɓɓuɓe ɓuri handude bi raddihinne e ruttudeɓe so tawi gorko seeri debbo fi zalika e edda he so gorko seeri debbo debbo o ene edda gorko o so welama artiramo e nder edda he tawi ko raji iya ɗo gorko o waynota komo waynota ko yummakko waynota ko bammakko komi artirimo tan so mo wela o arti so bammakko ne wela o arti so yummakko ne wela o arti siɗi wasa welede so gorko o wi mi artirimo e suudan o arti welma mettuma haala kay ko raji iya so debbo welama so metta fo arti gasi tawi ko ceergal radio kay siɗi debbo wiye eyi siɗi ala siɗi bammakko wiye ngal wonta wonta darga a fenat baba a feeni ngal wonti
tadande gorko wi mi artirimo o arti sa humi tan kumanɗa ko godde debbo janano a humi dewgal jannano toñi sa ma inata jeygol daña bone in aradu islahan seɓe jiiɗi moƴƴinde kay ko ba in mbiyeɗa ba in kam so gorko o yitti alay sago o waynomo wayno baba wayno nene humte wa amma raji humtetake ko arti tan ko yurnade tan kumba enen ceerno nani subaka mi artirim nda dépasse nani fa jeere kasi dewgal wonti ɗo holko saloto he so yiiɗo salo so yiiɗo jaab ngal wonti tan so yiiɗo duggoya so yiiɗo wasa duggoyde ngal wonti kala ƴamɗo mo ƴami debbo jannono fiyamayde ngarde ɗum wala hunna ene woodani wo rewɓe ɓeene ene woodani rewɓe ɓe e dow worɓe he mihlulledi yeru nden hunde woodande worɓe ɓe alayhinne e dow rewɓe ɓe to banggue haqqeji bil ma'rufi no moƴƴiri to banggue gondiku ay rewɓe ɓe no worɓe ɓe jogori haqqeji e maɓɓe ni nonne kamɓene ɓe jogori haqqeji e worɓe ɓe no worɓe ɓe jogori haqqeji e maɓɓe ni kamɓe rewɓe ɓe ko noon ɓe jogori haqqeji e rewɓe worɓe ɓe shar'an min husni isratika moƴƴude gondiku wasde lorlodirde ɗum gorko o ene waɗɗi ɗum debbo o ene waɗɗi walirrijali ne woodani worɓe alayhinne e dow maɓɓe darajatun worɓe ɓe noon ɓuuri ɓe darajuji to banggue gondigu haqqe gorko de debbo ene jogui mum haqqe kono gorko ɓuuri jogade haqqe e debbo holko woni sababu tege ene waɗɗi debbo ɗoftade gorko wallahu allah noon azizun ko polɗo e laamu makko hakimu ñeññuɗo e golle mum aɗɗalaɓu ceerle noon marratani ko laabi ɗiɗi ceergal ko laabi ɗiɗi mi seerima goo gartira mi seerima ɗiɗi gartira tataɓol ngol artata ene arta wadde fa imsakun ene waɗɗi on jogitade ɓe caggal ɗimmal ngal ɓe ma'rufin no moƴƴiri taw lor ala aw tasrihun walla goppanɓe ɓe jaaha mbason artirde ɓe ɓe ihsani no moƴƴiri wala yahillu lakum daganaki on onon worɓe ɓe an te'khudude keptoton mimma ataytumuhunna ko dokkuno ɗon ɓe ko to banggue teŋeji dagota ko kepton shay'an hay huuɗe so on ceeriɓe so on ceeriɓe dagota ko kepton hen hay tus illa an yakhafa so wana gorko o e debbo o ɓe kula allah yuqima ɗe ɓe ñiɓata hududallahi keeri allah ko allah dottaniɓe to banggue haqqeji kanko gorko o omo andi o wawa ɗum humnude debbo o ene andi wawa humnude ɓe mbawa wondirde noon joni noon fa in khiftum so tawi on kuuli allah yuqima wonde ɓe ñiɓata onon waliyaɓe ɓe oɗon gandi kanko gorko o e debbo o ɓe ñibdata ɓe ñimnata hududallahi keeri allah fala junaha alayhima wadde bakkar ala e mabɓe kanko gorko o e debbo o fi maftadat bihi ko sotti ɗum debbo o hoore mum so debbo o itti hunde totti gorko o yoppudade mum baasi ala e ɗum baasi ala e ɗum mbiɓe baasi ala e ɗum ɗum ɗon sa nani fala junaha alayhima wana debbo o e gorko o fala junaha alayhima ko bamum gorko o e bamum debbo bakkal ala e mabɓe tawde eɓe gandi gorko o e debbo o gondigo mabɓe jogorani moƴƴude bakkal ala e makko kanko bamum gorko o bakkal ala e makko kanko bamum debbo o fi maftadata bihi ko debbo o sotti nafsa ha hoore mum debbo itti hunde totti gorko o yoppudani mum ɓorgu paasi ala hen ala e mon bakkaɗo noon babiɗaɓe tilka ko allah haalanma ɗo ko ɓe ñawoje hududullahi goni keeri allah fala ta'taduha hoto jawteɗi ɗi aɗa yawta ndeke wa man yata'adda mo yawti hududallahi keeri allah fa ulaika ɓen kay hum zalimuna goni tooñ fa in ɗallaqaha so gorko o seerimo caggal ɗimmal ngal fala tahillu lahu kanko debbo o daktanta ko gorko o min ba'du caggal ceergal tataɓal ngal hatta tankiha ha debbo o resa zawjan gorko gayrahu mo wonano kanko so tawi gorko e debbo ceeri goo
biiden gorko ne artira ceeri ɗiɗi biiden gorko ne artira sebe ceeri tati gorko artirta so wana debbo o daña gorko o nadda e makko in ghayyabal kamrata binti shari min ghayri mani'in wala inkar taw ɗum waɗ so waɗi on saha cergal on saha daktano ceernoɗo fa in dallagaha so sertimo gorko o laawol ɗimmol fala junaha alayhima bakkar ala e makko kanko debbo o ala e gorko ceernoɗomo adan o bakkar ala e mabɓe an yatarajaa de ɓe duttodirta kamɓe ɗiɗo ɓe mbatta dewgal caggal nde edda gasi in zanna tawde kay ɓe jananama an yuqima eɓe ñibda hududallahi keeri Allah wo tilka ɗeɗo gueɗe kaalaɗe hududullahi goni keeri Allah yubayyinu ha Allah ene feññina ɗen ɗi qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe ene gan wa ida dallaqtumun nisaa so on ceeri rewɓe fa balagna ɓe ɓallima wona ɓe jettima so yettima kay ngane heɓtoraki fa balagna ɓe ɓallima ajalahunna laja maɓɓe eddaji ɗi daari gasde on saha fa amsikuhunna tawde aɗa yiɗimo joguitomo bi ma'rufin no moƴƴiri taw lor ala aw sarrihuhunna so ɗum ala goppaɓe gopponɓe bi ma'rufin no moƴƴiri mbason artirdeɓe ha edda gasa ɓe daña gorko goɗɗo wala tumsikuhunna hoto joguitoɗeɓe e ruttudeɓe diraran saabu lorlude e ta'tadunga ha jawton aywa anani de ha jaggi ton oto mbaɗe noon wa man yafa'al zalika kala mo waɗi ɗum faqad zalama nafsahu toñi hoore mum wala tattakhidu hoto joguitoɗe ayatillahi ayaji Allah huzuwan ko jalkitorgal wadhkuru ciftore ni'matallahi nema Allah alaykum mon wa ma anzala alaykum ako Allah jippinemo min alkitabi e qur'ana wal hikmati e ñawoje gonde qur'ana ya'idukum bihi Allah ene wajoro on ɗum wattaqullaha kule Allah wa'lamu gande anna Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo wa idha dallaqtumun nisaa so on ceeri rewɓe noon fa balagna ɓe jettima ajalahunna laje maɓɓe an kanti laje gasi dewgal gasi edda gasi ceergal a seeri debbo edda mum gasi fala ta'duluhunna an bamum debbo o e an bamum gorko o oto kaɗe rewɓe ɓe an yenkihna nde ɓe ndesata azwajahunna worɓe maɓɓe seernoɓe ɓe so gorko seeri debbo edda gasi gorko o e debbo o kaltidi nandiri eywa gorko o felliti artirde debbo o e dewgal mum eywa kaɗe onon babiraɓe wiide o mbiyon on kumata ko wondima hen wona koko ɗaccuno o tawtoyta ko wondima hen somo yiiɗi tan ɗaccoya oto kaɗeɓe restede de so worɓe maɓɓe gari min destaɓe oto kaɗeɓe ɗum yimɓe mbaɗam goto seeɗo to ɗo gorko ten mbaɗam goto ñinen seernoma ɗo gorko ten ɗiɗo joɓa caggal mum koɗo wi wartana debbo kam debbo sari ala o yoɓat teŋe tan yo yoɓ teŋe ɗe ha para tan ɓe kumtane kadi o yoɓat teŋe tan yo yoɓ teŋe ɗe kam babiraɗo fota salade tagaki o salo ko ɗum kaɗoɗa ɓeɗaka a sa tawi tan ɓe nandiri kanko debbo e gorko kay an baba ala hoƴima hen an baba wona haajuma salade so ɓe nandiri tan an baba wona haajuma salade ala ko gorko e debbo soɓe kaltidi ɓe nandiri koko ɗaccuno o tawtoyta kanko andi ko ɗaccuno to soɓe nandiri o welama tawtoyde ko ɗaccuno ko ala ko hoƴima hen an ba an kay baba waɗanma tan ko humde heddi noon teŋe ɗe rewata ɗe noon yo yoɓ haade makko ardande debbo kay yo yoɓ teŋe taw après o watta kesi kadi ɗum woni ida taradaw seɓe belodiri ala ko baynahum hakkude bil ma'ruf no moƴƴiri zalika haɗede hadde rewɓe me haɗede hadde debbo o resede yu'adu bihi ene wajore ɗum man kana minkum on laatiɗo mo yu'minu billahi ne gonɗini Allah wal yawmil akhir gonɗini ñalawma la cakkitiɗo ko on wajete mbiyeɗa hata had debbo o resede waccorto ɗum noon ko kulɗo Allah wi wasata hadde debbo ɓiimo restede e gorko ceerno ɗum ko kulɗo Allah ndeke howhul Allah woppa salikum ɗum mon
azka lakum ɓuri moƴƴande on wa adharu ɓuri laabde wonande on wallahu allah ya'lamu omo andi ko woni mum maslaha wa antum onon la ta'lamuna on ganda wadde ko yemiri on ko mbaɗe wal walidatu yummiraɓe wal walidatu yummiraɓe yurdi'na eɓe muynina awladahunna ɓiɓɓe maɓɓe hawlayni duuɓi ɗiɗi kamilayni timmuɗi nene jibinɗo ene muynina ɓiyum duuɓi ɗiɗi timmuɗi ɗum noon ko liman arada wonande muyɗo an yutimma rada'ata nde timminta muynam so tawi debbo yiɗi timminde muynam mum ene sella o muynina ɓiyu duuɓi ɗiɗi timmuɗi oto ɓeydu hen noon duuɓi ɗiɗi dagaki ɓeydude cukalel ene muyna kono hoto ɓuuri duuɓi ɗiɗi so ɓuuri duuɓi ɗiɗi tan o muddiɗat on tan woywere ene manka kono hoto ɓurtu wa alal mawludi lahu ene waɗɗi jibinanaɗo o bamum cukalel ngel rizquhunna ñamminde yummiraɓe ɓe wa kiswatuhunna holtindeɓe tawde kay debbo o ko ceeraɗo so debbo o ko ceeraɗo ne galle mumen omo jogui ɓinguel ma muynowel tawde ko ba in o seera wona radio de radio yahata ko ba in o seera ko ba in waɗɗanokimo ñammindemo kono somo muynana ɓiye a ñamminan mo a yarnanmo holtinanmo ko amma radio kay ko force ko debbo ceeraɗo ba in o so ene muyninanma an baba o ko obligatoire ñamminamo koltinama bil ma'rufi no moƴƴiri fodde no mbawruɗa an baba la tukallafu nafsun fittanu noon fawetake illa wusaha so wona ko wawi fittanu fawetake so wona ko wawi ko wawa so fawama mum tella jaɓata kala ko neɗɗo waɗi ene wawi sa wawa tan watta la yukallifu llahu nafsan illa wusaha Allah wi mi defata fittanu sowona ko wawi kala ko jiiɗa Allah wi ya watta kana wawi sa wawa wiyatama noon o defatama ɗum nde wonno mande a wawa wona defaka fittanu illa wusaha ala la yukallifu llahu nafsan illa wusaha fittanu defaka so wona ko wawi ala ko Allah defata fittanu so wona ko wawi Allah defata fittanu so wona ko wawi ko wawa fof defata Allah jaɓata ɗum waddema kala ko mbaɗɗa tan kana wawi sa wawa tan watta so neɗɗo yettima sa tan sajjitima omo wawi so wawa tan watta sa ya ƴettoya a wawa ƴettoɓe ene mbawi kala ko neɗɗo waɗi ene wawi sa wawa tan watta la tudarra walidatun hoto lorlu jinnaɗo debbo o bi waladi ha ɓinguel mum so tawi an debbo ka ceerɗo e gorko ɓinguel muynowel aɗa jogui ɗum hoto salo muyninde ɓinguel ngel an baba an debbo o hoto salo walla laatu darra walidatun lorletake walidatun jinnaɗo debbo o bi walade ha sabu ɓiyum jinnaɗo debbo o lorlirtake sabu ɓiyum hol ɗum so wi o muynani ɓiɗɗo hoto porsem so tawi gorko e debbo ceeri debbo o ene jogui ɓinguel muynowel o wi mi muyninani o wafti ɓinguel o joƴƴini hoto porsem oto lorlumo o wi ko muynani ko pew ko ceeraɗo ya lawol makko wala mawludun bi waladihi nonne jibinanaɗo o bamum ɓinguel ngel onne kadi hoto lorlire bi waladihi sabu ɓiyum hol ɗum o fawe ko wawa kankone kanko baba one hoto fawe ko wawa sabu muynam cukalel ngel ala e pamma ko wawi tan oto wi tan haade on ceeri tan metti tan gandi aɗon pamma ko wawa ala yo fawe ko wawi wa alal waris ene waɗɗi donowo o hol ɗum ɓinguel jibinangel ngel ene waɗɗi lomtiɗo bam makko e jawdi makko o mislu zalika ko waɗɗino baba o
so tawi baba cukalel dewe cukalel jibinama baba maayi baba ne jogii jawdi cukalel roni jawdi ndi baba cawdiɗo heeɓi jawdi ndi ene waɗɗi baba cawdiɗo o hokkude yumma o ko ene ñaama hokkude yumma o ko ene holta fodde kene muyinam baba maayi baba ne jogii jawdi ɓinguel roni jawdi he engel jogii jawdi baba cawdiɗo heeɓi jawdi ndi ene waɗɗi baba cawdiɗo o hono ko waɗɗino baba o holko waɗɗino baba ñamminde nene yarnude nene ɓoltinde nene ndeke baba cawdiɗo e jawdi cukalel ngel yo ittu hen ko nene ne ñaama yo ittu hen ko nene ne holta nene muynino o on paami pulade mbaɗe alal warisi misde dalik fa in arada kanko jinnaɗo o gorko o e jinnaɗo debbo o seɓe muuyi fisalan entude cukalel ngel ko adi duuɓi ɗiɗi mbiɗen yimmo o muyninta ko duuɓi ɗiɗi kono so haaju makko ari e entude cukalel ngel ko adi duuɓi ɗiɗi an taradin ga weluya min huma e mabɓe wata shawurin e disnodiral eɓe gandi wande cukalel ngel maslaha mum ene hen ceerno wi fala junaha alayhima bakkar ala e mabɓe kanko gorko o e debbo o mu entude cukalel ngel wa in arattum onon babiraɓe jibinɓe ɓe so on muuyi an tastardi'u ndi muynin toon awladakum ɓiɓɓe mon e yummiraɓe waɗɓe ɓe gona jibinɓe ɓe a seere yummum cukalel aywa a heɓti ɓinguel ngel aɗa yiiɗi muyninede to yumma goɗɗo fala junaha aleykum bakkar ala e mon e ɗum ida sallamtum tawde kay on jebbili fewde e ɓen ma aataytum ko muyɗon addandeɓe ko to banggue jobdi bil ma'rufi no moƴƴiri taw aɗa wela omo wela baɗe ɗum basi ala an baba o aɗa wela muyninowo cukalel ngel taw wona jibinde cukalel ngel ene wela jobdi ndi nawto nene wi ne muynina nene wi muyninani kono serɗe wi muyninani aɗa yiiɗi nawde ɓiya o to banggue goɗɗo ene muyna toon bakkar ala nene wi ne muynina kono mbiɗa en ceeri min muyninama ko banggue goɗɗo ɓinguel ngel ne jaɓa on yo yaato bakkar ala wattaqullah hakkule Allah koy wa'lamu gande anna allaha allah bima ta'maluna ko golloton ko pop basirun Allah ko jiyowo ay hunde suuɗaki Allah walladina yutawaffawna minkum ɓen worɓe ɓe ene maaya e mon gorko maayowo gonɗo e mayta wa yadharuna goppa azwajan rewɓe Allah wi yatarabbasna kamɓe rewɓe ɓe eɓe pando bi anfusihin cagga e mabɓe kamɓe pittali mabɓe e nder mabɓe caggal worɓe mabɓe mayde eɓe mbasa resede arba'ata ashhurin wa asran lebbi nayyi e balɗe sappo so gorko maayi woppi debbo mum debbo o resetake ha timma lebbi nayyi e balɗe sappo to banggue jammaji lebbi nayyi e jammaji sappo lebbi nayyi e jammaji sappo jammaji lebbi nayyi e jammaji sappo ndeke debbo yaltata ko jamma ma jamma o ɓenna so weyti yalta haade ko jammaji o wi ñande jamma battowo sappo kay o walata o hesnoto kay on jamma kay hesnete ñande timmata noon ñande subaka sappo e goho o heɓa bowa debbo hesnoto ko jammaji lebbi nayyi e jammaji sappo wona ñalawmaji ko jammaji ñande gorko o maayi nde ala hen limtetake hen on ñalawma ala hen jamma o woni goo on jamma ha timma jammaji lebbi nayyi e jammaji sappo ñande subaka battowo sappo e goho heɓa bawla jooɗo so yiɗo daña gorko ɗum ko haaju makko hankkata wa amma debbo cowiɗo edda mum ko jibinde tan so jibini gasi so jibini tan edda gasi hay so ñande hen tan gorko o mayinde o jibini edda gasi fa ida balagna
kam e rewɓe ɓe se ɓe jettima ajala hunna laje maɓɓe ɗe ɓe taƴananoɗe lebbi 4 e balɗe 10 timmi fala junaha aleykum bakkar ala e mon onon mawniraɓe mayɗo o walla miñiraɓe mayɗo o walla baabiraɓe sawdiɓe mayɗo o ala e mon bakkar fima faalna fi anfusihinna kala ka ɓe mbaɗe koye maɓɓe to banggue cuuɗaji hankanti walla andude ƴamal bakkar ala bil ma'rufi no moƴƴirino yo won noon tan so debbo o timmini lebbi 4 e balɗe 10 an miñum gorko o walla mawnum gorko o saɗa yiɗi habru basi ala e kaala mi yiɗa jalta galle o de min jiiɗi ko gona e galle bakkar ala e ɗum so ñantimane kadi hankandi bakkar ala o haɗano ñantade kay ko ndo hesnide kono so gayni hesna kay yo ƴeew ganniraji o ɓorno ɗum ala ko woƴima hen wallahu lamɗo Allah noon khabirun ko kumpitiɗo bima ta'maluna ko golloto omo andi nder no andiri boowal ni wala junaha aleykum bakkar ala e mon onon worɓe ɓe somo hesni fima arradtum ko garduɗon bihi e mum min khidbati nisa'i e ƴamal mo gorko mum maay e nder edda tawa gaynani bakkar ala e ardude ƴamal a wiyaka ya ƴam mbiyeɗa ko ya ardu hol ɗum gara lammina ɗon seeɗa ɗacca ɗon paquet sukara jaaha saha kadi cowa wutte wax joƴƴina ɗon jaaha saha gona e wiide innaki deyla jamilatun an noon aɗa yooɗi noon gona e wiide an noon ka joɗɗo de gona e wiide noon ɗum kadi ne dagui o man yajid mithluki an hol jogorɗo dañde hono ma o rubba raqibin fiiki an mbaɗanɗi eddema so gasi hewɓe ne jinma gona e haalde ɗin haalaji i ƴamal woɗɗo yiide sa ari hirde addi paquet sukara haali ka haala tan de wada ko wada ko naate ɓerde aw akanantum walla ko cuuɗɗon fi anfusikum e nder mon eywa aɗa andi piɓa e ɓerde ma so gasni hesnade aɗa restamo Allah wi alimallahu Allah ene andi annakum onon satadkuruna hunna mo on kaaloy ɗum kaala noon ɗum rewɓe ɓe Allah noon ne andi ɗum tagi o dagnani on ardude nde walakin ko woni la tuwa'iduhunna sirran oto podaneɓe noon e cuuɗgol dagaki fodande debbo o ƴamal sa yalti noon hay goto hata haalan min adi enani oto wi noon min adi hoto ɗum ala hen oto fodanmo sa gayni edda mboɗo resma ɗum deƴƴu ɗum kono noon aɗa suuɗe ɓerde ma walla noon garda kam illa an taqulu so wona kaalon qawlan konngol ma'rufan konngol moƴƴol dagingol to banggue sharia no mbiɗen ni wono ma en mbeɓani tan ɗen gueɗe en ɗum kam ne dagui Allah wi wala ta'zimu oto pellite uqdatan nikahi humde dewgal oto pellite humde dewgal e edda hatta yablughal kitabu ha yetto ko windane nde ajaluhu lajal mum bi ma'ana ha edda o gasa wa'lamu gande annallaha wande Allah ya'lamu ne andi ma fi anfusikum ko wone nder mon fellidde humde e wasde fellidde fa hazaruhu nden to ɗemata makko leptude on wa'lamu gande annallaha Allah ghafurun ko jaafotoɗo dentiɗo halimun muñanɗo ɗum la junaha aleykum bakkar ala e mon in dallaktumun nisaa so on ceeri rewɓe malam tamassuhunna tawde on gondani e maɓɓe debbo so on ceeri on gondani a humanimo tan seyɗane joli on ceeri aw tafridu lahunna faridatan walla on parlanani ɓe farilla teŋe on kumanama kono teŋe kalanoka ni ka hut tafwid on kumanama kono teŋe ngala joni noon ngal humama kono teŋe kalaka kadi o hurtaki on ceeri Allah wi womatti uhunna dakmiteɓe oɗo debbo sa seeri ɗum moƴƴi ko hadema woppude dane makko ƴeewa wutte ganila moƴ neldamo mbiya nawanam kumba so heeɓi mbiya mi yaafimamo noon basi ala walla ɗeɗo ujunnaji 5 tottanam kumba so heeɓi mbiya mi yaafimamo min humannoma mi yaafimamo ɗum ne dagui ene dagui enen
alal muusi jaajaɗo noon qadruhu fodde mum go fof no jogui tan ka faray so gonɗa walla Amérique saɗa felli serde debbo tawde on gondani hay gotol a farlananomo teŋe moƴƴi ko neldama hunde jafoɗama wa alal muɓtiri qadruhu paaɗaɗo kadi ko fodde mum ka demowo a ala haydara walla ka gawowo itta safdu neldama goppa daaɗi ka demowo sa soñi itta cengalal butaɗi walla cengalal cemmeje neldama goppi daaɗi basi ala e ɗum walla ka donto tuufeje ko joguiɗa ko ɗum tottata mata an ko dahmitgol bil ma'rufi no moƴƴiri haqqan e gonga alal muhsinina e ɗoftiɓe Allah wo in dallaqtumuhunna so on ceerodiri e rewɓe he min qabli an tamassuhunna ko adinde memodirtone mabɓe a humani debbo on naddani kono noon wa qad faradatum lahunna faridatan on parlanino ɓe teŋe a humani debbo a teŋi ɗum ujunnaje nogas on ceeri o hurtaki wadde fa nisfu ma faradatum ko feccere ko parluɗon ko ɗum heɓata o dahmitaki o ala ko neldete o kay son ceeri ujunnaji jeyi kanko sappo kanko jeyi o artema ujunnaji ma sappo so nagge wonno pecc nden ɗon nagge nge so maccuɗo wonno nden ɗon so sardiŋe wonno nden ɗon ko tennoɗama fof peccat o yara yaso illa an yaafuna so wona rewɓe ɓe jaafo seɓe jaafima baasi ala aw yaafo walla yaafo allazi on gorko bi yadihi mo ganduɗa ene junggo mum ugdatunni ka hikkungol dewgal ba mum debbo o yaafo on kumanama on naddani an debbo sa yaafima tan ene sella so bamma yaafima ene kene sella kasi so selli so yaafaki a yoɓat an gorko feccerte wa anta afuwa kanko debbo o yaafademo de aqrabu ɓuuri ɓallade littaqa wonande kulol Allah Allah wi wala tansaw oɗon jejjite alfadla ɓuural baynakum hakkude mon inna allaha Allah noon bima ta'maluna ko golloton basirun ko jiyowo fa ijazikum bihi kanko woni joɓowo on ɗum hafizu ndene ala salawati julɗele joyɗe wa salati wusta hay julde hakkudere nde e julde hakkudere nde ndene waktuji joyɗi waktu so woni yo juule tengti e waktu hakkudejo o wiyama waktu hakkudejo ɓe mbi ko takkusan waktu takkusan ɓe mbi woni hakkudejo futuro e gueƴe woni ga subaka e tusbar woni ga takkusan lombi ɓe mbi ala ko tusbar ɓe mbi ala ko subaka ene luurata wo qumu lillahi darano ɗe julde Allah nde qanitina oɗon ɗofti fa in khiftum so waktu yoni on kuli a habbiri aɗa huuli gañonana ara aw saylin walla waktu yoni a soynima wame nana ara aw sabi'in walla habbiri a soynima mbarodi nana ara ari jalan ko jaagol tan jeehe oɗon juula fokkit gay habbir tan fokkita haɗo gaño heptima foof warma kam walla haɗa cilminɗa fondo kam awruku ba noon walla so tawi kon waɗɗiɓe ƴorɓo puccuma pokkita kono fa ida amintum so on koloyima kulol ngol fadkurullaha julde kama allamakum honono Allah andiniri on ma lam takunu ko on laatanoki taalamuno ɗon ngal eyyi no Allah wiri o waɗiri ni jagga e koppi cujja waɗir noon walladina yutawaffawna ɓen ɓe ene maaya worɓe ɓe ene maaya minkum e mon onon julɓe so gorko maayi wa yazaruna maaya goppa azwajan rewɓe mumen yeɓe basiyo wasiyatan wasiya li azwajihim wonande rewɓe maɓɓe so gorko ene maaya yo wasiya gorko makko yo wasiya o wasiyano joom suudu makko hade makko yaade mata an ko ene dahmito to banggue nafaqe e koltu ilal hawli ha fodde hitande so gorko ne maaya o wi hade makko yaade yo wasiyo o ittane kam e jawdi he totton debbam kaarijo fodde kene ñaama hitande fodde kene holta hitande non wano sadrul islami non wano
nde aya ndu no ari itti ɗum wi tawde omo rona ala hen ɗum ala hen nden noon nde ndunu ala nde wonno so gorko ma tan ko bandumen keɓata jawdi ndi joni noon tawde ko bandumen tan keɓata jawdi ndi debbo ala ko heɓata hen wadde an gorko o saɗa maaya wadde wasiyo mbasiyonoɗa debbo o ko omo ñaama hitande e komo yara hitande e komo holta hitande joni noon nde aya ndu no ari nde debbo watti ronde to guitti natti wasiyade ala sarɗi noon ko gayra ikhrajin taw ɓe jaltani debbo taw hesni koye suudu makko so yalti suudu hesni bangoɗo ala hen ɗon omo wone suudu he o yaltani enen ñammintamo jarnotama timma hitande fa in kharajna se ɓe jaltini koye mabɓe wona eɓe jaltina fala junaha aleykum bakkaɗo ala e mon onon bandiraɓe mayɗo ɓe fima fa alna keɓe mbaɗi fi anfusihim nder mabɓe min marufin no moƴƴiri seɓe cuuɗima ko haaju mabɓe seɓe bonnita ko haaju mabɓe seɓe ñamani ko haaju mabɓe tawde kamɓe jalti wallahu alamdu allah asisum ko polɗo e lam makko hakimu ñeññuɗo e golle mbiɗen ayatul mirat itti ɗum walil muɗallaqati ne wodani rewɓe seeraɓe mata dahmitgol bil ma'rufi no moƴƴiri haqqan e gonga alal muttaqina e hulɓe allah sa seeri debbo aɗa rokka ɗum hunde wa dahmito ɗum ɗo ko yiɗede tan tawde kay a teŋinoma son ceeri sa welama kefta bagage ma fof sa welama itta hen hunde dokkama baasi ala so on ceeri aɗa jogui matalaji tati ittu hen matala mbiya nda leloyo hen fa amma so yaade ɓiɓɓe kay ko obligatoire somo yaade ɓiɓɓe ma ko force tottam matalaji wa amma so yaadani ɓiɓɓe ma ko ɗon o ɗali tottumo matalaji tan e yaafademo mbiya nawar gueɗɗo matalaji leloɗa hen saɗa joguino leecce tete suudu he iten leecel mbiyama da lela hen saɗa joguino darabuji 5 iten darabel gol mbiyama da suddo kanko debbo yaha wona o ɓofta suudu fof kay dara damal so ƴeewa sawru ma moƴƴuru kala bagage ma momi fiyama hawa ñama leydi fima acceke jogo bagage ma kay an je ko jeeyi kono yo naw kono ko jeeɗa koyo joƴƴi itta diwa itta télé itta bahe itta tappiji fof ɓofta haala ɗi anda ko keddartoɗa yo joƴƴi wona an son walla ka kuuɗaɗa yo joƴƴin ɗon ko jeeyi ko yo naw ko heddi ko woppuɗon ka an sonno wona an yano Amérique coɗɗa an yeeyi Faret coɗɗa an yeeyi Gabo coɗɗa yo joƴƴin so goɗɗo ari tawa ɗo so nawi ko goɗɗo ari ko tawa ɗo pourquoi hay comci ɗi codanoɗamo ɗi tawi tan ɗi ɓuurani lewru heptu en dagui seeɗa en dagui hay comci ɗi codanoɗama nde gartuɗa Gabo walla Farais walla Amérique aɗa addi comci keesi pul timmani lewru ceergal waɗi heptu comci ma so goɗɗo ari totta ɗum yoya kanko wona kay ɓoftude bagage ne yaaha kazalika ni Allah wi yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on ayatihi dalillaji gotin paago hattan mum ta'allakum bele jo onon taqili wona oɗon paam alam tara beela yiyani ila alladina fewde ɓen kharaju yaltunoɓe min diyari me galleji mumen ko hum kañumen ulufun ko ujunnaje wiyama ko ujunnaje jeetata wiyama ko ujunnaje nayo wiyama ko ujunnaje sappo wiyama keɓe capantati ujunere wiyama keɓe capanɗe nayyi ujunere wiyama keɓe capanɗe jeeɗi ujunere ɓe jalti wuuro maɓɓe hadaral mawti saabu hulde mayde ɓe nani choléra bani Israila en ɓe nani choléra ɓallima wuuro ngo ari ha faadi wuuro ngo tan ɓe doddi ɓe jalti wuuro ngo ɓe dogo choléra fa qala lahumullahu ɓe jeehi haɓe jalti Allah wiɓe muutu maaye ɓe maayi summa ahyahum caggal balɗe jeetati Allah wurtini ɓe ɓe guurti caggal ɗum dumunno juuɗo kono batte mayde ene mabɓe ɓe ɓornata ko comci kala wutte mo ɓoni wata kasanka haɓe maayi wiyama ni ɗum ɗo nana e leƴƴi mabɓe ha joni kala ɓe mbaɗata wutte fof kasanka wonta ekol kasanka ni inna allaha allah la zu fadlin o joom ɓuural ala nnasi yimɓe walakinna actara nnasi ay ko heewe heeferede la yaskuruna mantani allah wa qatilu kaɓe ɗe fi sabilillahi e din townude diine allah wa alamu gande anna allaha wonde allah sami'un kanko woni nanowo allah de woni nanowo konguɗi mon alimun ganduɗo goɗɗo ala alimon ay mujazikum kanko woni jooɓo on man zalladi holi on
يقرض الله ما إن يمل الله قرضا يمان حسنا مجر فيدائفه الله سوانا له ونند يمان أدا فيدائفه الله سوا يمان له ونند أضعافا توان كثيرة كيو تبدأ سبها تيمد جيل والله الله نن يقبض كانكو وني جوغي تولو أرزقي وحردهم أمن يشاء مهاجي جرب هذلهم ودو الله حردهم أرزقي حيث الدنيا حسجي بدنيا Allah wi mi jarribo bele o mo ƴeewa bele aɗa jaɓa ko kanko waɗi noon basa wiide ka liggaɗo mo yabba suuɗu omo yaññana kadi arzigi liman yachau mo haaji e jarriba ɗum omo rokka kadi jawdi mo wela e jarriba ɗum mo ƴeewa bele ma yettumo kanko Allah baɗanɗoma mbasa wiide min jettumen ko doolam min mi liggi tan dañmi ala sinno liggey ne hokkanno halis ni don toon sakuji dañat tew tuufeje dañat kono wona liggade rokkata ko Allah so Allah rokkima ganda ko kanko tan rokkuma jettamo kanko Allah wana doole ma wana ɓingu moƴƴago ma wana liggey ma hay tus hokkani mo Allah rokkuma so haɗima jawdi ganda kanko hanma wana aɗa ligga wana gangu wana hay dara ko kanko yimi hokkani a heɓata Allah yi fofo mboɗo waɗa mboɗo haɗa jawdi mo belami hadde e jarribade ɗum o hanma so ɓooyi mbiya ka liggaɗo en min kon komi liggaɗo ɗum haɗimi dañci omo rokka neɗɗo ha heewa o murtina ɗum wiya min ko liggeyam ɗo keɓirmi wo ilayhi paamon onon fof koye makko turja una duttat ɗon yawmal qiyamah yoɓon golle mon alam tara beela yiyani ilal mala'i fewde e dental min bani israila e bani israila min baadi moussa caggal moussa mayta dental bani israila ne caggal nde moussa mayi yew qissa mabɓe إذا قالوا لنبي لهم ثم نبي بيان النبي ما بين بيا شميل بنبي النبي أو إبعث نيمن لنا ونند من نيمنا من ملكا لام نقاتل من كبده في ما هو عنده في سبيل دين الله بنقال النبي ما بين بيا شميل بنبي شميل من جد ندك من لام mo ene wanda e amen e wuro he so tawi jihad yonti min jaada e mum so gueɗe jonti min jaada e mum kala annabi o wiɓe hal asaytum beele on cikkani in kutiba aleykumul qitalu so farlama mon hare on cikkani Allah tuqatilunde on kaɓetaki on cikkani ɗum on cikkani so farlama mon on kaɓetaki qaalu ɓe jaabi ɓe mbi wa malana holko haɗata min Allah nu qatilande min kaɓetaki fi sabilillahi dina Allah ko haɗata min haɓede dina Allah وقد أخرجنا من جلتنا من ديارنا إغليج أمن وأبنائنا إبابنا بأمن إن pourquoi من كبت هاي هو حتى من هبت من كبت قال تعالى الذي فلما كتب عليهم القتال nde hare farla e mabbe tawallaw be dunkiti hare nde be kuli illa qalilan minhum wana hunde seeda e mabbe heddi be fokuli wallahu lamdo Allah non alimun kanko woni gandude bi zalimina tonbe famu jazihim kanko woni jobowobe wa sala an-nabiyyu rabbahu irsala malikin annabi o nyaagi Allah yo tottube lamdo jom wuro yo addambe jom wuro fa ajabahu Allah jaabi lamdo jaabi annabi o ila irsali daluta ena wayno gure men Fuuta eɗen jogii aadaaji wonooɓe jom wuroji kala mo jeyaaka e ɗin leƴƴi laamataako eɗen jogii ɗiin aadaaji wona jooni noon kamɓe yimɓe wuro ngoo ɓe mbii ɓe njiɗi ko dañde laamɗo mo ene laamooɓe kono haqqillaaji maɓɓe ɓe nangi koye leñol wuro hee kam koye wuro hee kam koye laamotooɓe hee kam yo annabi o ñaagano ɓe Allah e laamotooɓe wuro ɓe wooda heen laamiiɗo ɓe annabi o ñaagii Allah yo rokkuɓe laamɗo Allah wii neli biyeteeɗo ɗaaluta yo won laamɗo maɓɓe
neɗɗo tan gonnoɗo e wuro he ene rondo sakuji jiyaka ɗo ala ko jogui hay hunde bamum ko gaynako tan wonno kañum ne mawne e wuro he ene rondo sakuji ne yooɓe ene wone e wuro he Allah wi on woni joom wuro mon himen jaɓa waɗat gulali de oɗo bamum ko Samba gaynako tan koye wuro wonno tan e ayna sarde ene yooɓe jibini ɓinguel ne kadi ene wuro ne rondo sakuji joni noon Allah wi ngeel yo won joom wuro mabɓe laamotonoɓe wuro nan ɗon kucciti alɗuɓe nan ɗon joom doole en nan ɗon anduɓe nan ɗon hay goto wiyaka ko joom wuro kanko wiya yo won joom wuro Allahu akbar wa qala lahum nabiyuhum annabi mabɓe wi inna allaha Allah de ba'asa lakum o nelani on ɗaluta oɗo gorko mo ganduɗon dodotoɗo sakuji wuro ngo o waɗani on ɗum malikan ko lam ɗalu kamɓe wuro ngo ɓe mbi anna yakunu lahul mulku alayna holno latantomo laamu e dow amen o wawa wande wana hanu ahaqu bil mulki minhu minen ɓuuri handude makko e laamu wawa wande o ko Samba gaynako li annahu laysa min sibdil mamlaka wana e leñol laamotoɓe wala nubuwa o jeeyaka e leñol annabaɓe wa kana dabbagan ɓe mbi ko masalan ko ñobbowo cawɗi awra en walla ko gaynako tan wonno pourquoi oma laamumin te walam yuta sa'atan min al mali ɗo woni ɗo hay coɓɗum wala o ala sa'atan yaajede min al mali e jawdi minen ko min patrangeɓe haala waɗi de joni noon Allah kam waɗata koko welawana kala annabi mabɓe wiɓe o kalɗon ko fof gonga ko arane wure he ala ko jogui ko ñabbowo cawdi o ala jawdi kono noon inna allaha astafahu de Allah de suɓimamo alay koye moɗon Allah suɓimamo e moɗon ala ko mbawmi hen wona min waɗi ko Allah waɗi te wa zadahu Allah ɓeydimo basɗa tan yaajede fil ilmi e gandal wol jismi ɓandu ay ko cofnoɗo ɗone ɗon o ɓuuri ɓe kamɓe fof yodde ay ko basnoɗo ɗone ɗon o ɓuuri ɓe kamɓe fof alɗude wa kana a'lamu bani israila ñande hen kala bani israila wonɓe wuuri he kanko bindi wa ajmaluhum kala gonɓe wuuri he kanko ɓuuri ɗum yodde wa atammahum halqan kala gonɓe wuuri he kanko ɓuuri ɗum timmude taw o ɓuttiɗi seeɗa o yooɗi o alɗi o dañi gandal o ɓurtiɓe kamɓe fof ƴewno Allah waɗata Allah ne haala Allah wi wallahu yu'ti mulkahu man yasha Allah ne hokka laamu mum wela wona ko yimɓe mbiyata ko ko Allah wiyata ko wona yimɓe waɗata laatirada alay ala bawɗo haddi ɗum won fof kaɗo wallahu lamɗo Allah waasi un ko jaaƴo ɓuural alimun ganduɗo kandude hen Allah ne andi kanduɗe ɓuural mum mo rokki fof ne handi hen kala mo Allah itti ɓuural to waɗe juuɗe mum ene handi hen heddi ko enen dañen bakkan gandumi kaali handani ala semti a semti handani hen in so hanno heɓata walla Allah natti wawde ko wawno Allah natti wawde ko wawno eɗen juuma kaari daña moƴƴere gandumo handani hen ala semti ko an woni mo handinanimo hen kono kandinɗomo hen kayne handi hen kandinɗomo e ɓuural ngal on kayne andi omo handi hen ɗum addi ɗum hokkimo Allah ko hakkimo wona ko inna allaha kana aliman hakkiman ndeke Allah so iwane ngol konngol kay ndeke o watta ɗo hanani Allah ko waɗi fof ne foti ceerno si jeeya kasas laamo hoore fof ɗiggotiɗi hen Allah ma yimɓe kalɗi ko ala mbawi hen ma yimɓe kal noon kam ƴewta joni noon nde ɓe mbaɗi hen tanti khilafa ɓe mbiya minen min paman ɗum minen mi paman ɗum annabi mabɓe e noddiɓe Allah wimo Samwil ƴeew Allah annabi o wi annabi o ƴeew Allah waɗa hen ɓuurateri o jogo sawru o wi mbaɗaɓe goto goto kala mo nodduɗa so tawi ko jogorɗo laamade o ma yi Allah ndu fasa somo jogoɗaɗi laamade Allah ndu fasata Allah ndu ko cuuɗa ko lati waɗa e nder Allah ndu he o wi jogor ni Allah ndu narado
kala mo Allah wi yo laamo wuro ngo o so are ma mayi Allah ndu fasa mo jogora laamade Allah ndu deeƴat tan omo mbaɗa par goto mo noddi fof Allah ndu deeƴe dilata ha arte laamɗo o jogorɗo laamade ɗaaluta dondonoɗo sakuji wuro o on ari tan Allah ndu wone fas oyi ko oɗo laamoto o ƴetti cuurawi o lati o waɗe hoore makko o wi Allah waɗima laamɗo bani Israil en o wi ha tan ɗon tan wonmo ronno sak on o yehiɗo noddata kanko o fiɓano ni wonde laam o yehiɗo noddete to no ari omo ara noddaɗo fof tan ɓenna ha arte makko o ƴetti annabi o wimo ƴetti cuurawi ki ƴetti lati o juppe hoore makko wi Allah waɗima laamɗo wuro ngo faqala kayfa zalika holno ɗum wonirta ma anni adna minhum kamɓe pop min ɓuuri ɓe jasde joni holno laamortoɓe annabi o wimo Allahu yu'ti mulkahu man yasha Allah rokkata laamu mo wela Allah rokki ko an pawɗo hadde ala min wona min waɗi ko Allah waɗi seɓe beela ko ni seɓe metta ko ni gas mi waɗa wallahu wasi'un alim wa qala lahum nabiyyu annabi mabɓe o nde ɓe mbi yo addu dalilu wonde waaji o woni laamɗo ɓe jaɓi kono jo dalilu ar o wi inna ayata mulkihi dalilu wonde ko laamɗo an yiyate komu tabutu ma Allah addan on keeso ummoto ko dow asaman keeso o fotoje annabaɓe tuggude adama ha yetti nelaɗo Allah ene keese keeso o ko diraji tati jaaje ki ko diraji ɗiɗi keeso o ene pentira kanŋe fotoje adama e dendagal annaba pop hay foto nelaɗo Allah e galle mum e sahabaɓe mum eɗo daroto ene juula fof ene keese keeso o ko ɓiɓɓe adama dontodiranno ɗum ha are annabi Moussa hen moftanno tawreta alluje kelɗe ɗe hen waɗanno joni noon so tawino bani Israil en ene jaada e Moussa ne kaɓoye keeso heedanno yeeso mabɓe caggal ɗum noon nde amala gata en pooli ɓe kepti keeso o nawi on saha so tawi keeso so tawi ɓe kaɓe tan se ɓe nani kacaɗi dow asaman tan ɓe ganda ɓe kawi kamɓe bani Israil noon ɓe mbaɗanno caggal ɗum noon amala gata en hono bukto nasara en jeene mabɓe piiɓe kepti keeso e juuɗe mabɓe nawi keeso batti wadde ɗo taarete batti taarade hen ene kuwa hen ene taaro hen nde Allah noon muuyi lamminde ɗaaluta wadde ɗaaluta jom wuro Allah jarribiɓe kamɓe leñol amala gata en kala taariɗo e keese he are coofo ngel ha fodde gure joyi fof boni garaɗo fof so woyi maayo garaɗo coftoni fof ɓoyi maayo hankan ɗum mawne mabɓe ɓe jaltini keeso ɓe beddoyi ladde ɓe beddi keeso ladde ɓe goɗɗinoy ɗum ɓe mbi haade mabɓe taareɓe maaya malaikaji ndodi keeso gaddani ɗaaluta o wi inna allaha inna ayata mulkihi mande wonde ko laamɗo laamu makko an yiyate ko muttabutu kone arata e moɗon kees o min fihi sakinatun ene keese kuɓinogol e ɓerɗe mon min rabbi ko ummarade joomon wa baqiyatun e kedde mimma taraka ko woppuno ɗum alu Moussa koreji annabi Moussa wa alu hani koreji annabi Haruna ene hen paɗe annabi Moussa e sawru makko e kaala makko ene hen ɓitirgal ngal o ɓitiranno tahamiluhul malaikatu malaikaji ne ndondo keeso inna fi zalika woni ɗum ɗo la aya tan ko dalilu lakum wonande on e laamu makko ɗon jiiɗum tan gande ko laamu in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini fa hamalatul malaikatu malaikaji ɗi ne ndondi keeso kamɓe wuro ngo eɓe daara keeso ene ara hakkude leydi e asaman eɓe daara ha keeso o waɗa e yeeso makko kanko waaji o kanko gaynako wuro ngo keeso ara e yeeso makko fa qarrubi mulkihi kamɓe fof ɓe qirri laamu makko wata sara uɓe mbaddi dandu ilal jihadi fewde jihadi fahtara min shababihim 70 alfan kanko oɗo annabi kanko laamɗo hono ɗaaluta o suuɓi e sagataɓe mabɓe 90 ujunere sagata pour eɓe kaɓoyi
falamma fasala nde yalti ɗalutu yaltidi bil junudi e konuji ɓe gummi baytil muqaddas nden ko saha nguleki cattuki ceeɗu polom ɓe gummi baytil muqaddas eɓe ɗomɓi ɓe ngala ndiyam te goto fof ɗo woni ɗo wawa haydarade Allah e ɗom o wiɓe aɗen jaaha paaɗe ko ari ha eɗen kaɓoya hefereɓe to jeheten ɗo caangol ndiyam nana hakkude ɗo e toon hay goto wata yara hen te kadi caangol ngol ɓuɓde mum ala to haaɗi ene ɓuuɓi ɓuuɓgol ne ɓurti te kadi eɓe ɗomɗi ɗom ka kadi ene ɓurti te kadi ɓe mbiyama kadi hoɗo ɓe jara hen te kadi ɓe mbawa yaade kadi ɓe ndewani e caangol Allah wi hoto jare kala mon jarɗo hen a wattata ɗum hulɓinaki aɗa maayi ɗomka ndewa e ndiyam ɓuuɓɗam juwa hen ene ɓuuɓi ne weeli aɗa maayi ɗomka mbasa yerde jarabi de inna allaha mubtalikum bi nahari Allah ene jarri boro on caangol nana yeeso caangol woni hakkude ordon e Palestine ɗon caangol ngol woni faman shariba minhu kala mo yari e maggol falaysa minni on rewata e am kanko lamɗo o wiɓe noon wa man lam yad'amuhu kala mo meeɗani e maggol haydara fa innahu minni on koye rewoɓe am jeeya illa man igtarafa so wona befƴiɗo harfatan wefƴande walla hurfatan fof ne sella yedi jungo mum waɗani seeɗ gotol tan waɗe huno ko yaha on kam ene yaafe wa amma jarɗo ha ɗom ɗis wattata ɓe gaare caangol haadema ɓe yettade caangol go fof ne sayta Allah e ɗom kam ɓe gaare caangol ɓe jari go fof yari ha ɗom ɗisi ɗum ko kecce min mayi ɗon ko min mbirtonima seeɗa illa qalilan minhum so wona seeɗa cetta o noon ɓen mbaɗiren ko wefƴande junngo mbaɗe kunuɗe jeehi ɓen ɗum ɗitade keɓe capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo mo gonno kamɓe fof ɓe jeeri ha heddi temedde tato e sappo e tato Allahu akbar falamma jawaza hunde ɓe tacci caangol huwa kanko ɗaluta walladina amanu ma'ahu e julɓe ɓe o wondi ɓe tacci temedde tato e sappo e tato fa qaalu walla qaalu yarnoɓe ɓe mbi la ɗaqata lana sembe alana en alyawma hande bi jaluta o mo kaɓoyten ala ko mbawɗen mum haydara ay ɓerɗe gaftama yarɓe ɓe yarnoɓe ndiyam ɓe mbi he lamɗo to paaɗen to ala ko mbawɗen o wawi en so mbawi garo yimɓe koota ala ko mbawɗen jaluta e junudi e konu mum qala alladina wi ɓen yazunnuna yananaɓe annahu wonde kañumen mulaqullahi ko hawroyoɓe Allah yawmal qiyamati Allah yoɓa ɗumen ɓen mbi ɗum ko kecce wawi kam min fi'atin heewi dental qalilatin seeɗa galabat fooli fi'atan dental kasiratan kewgal biidnillahi heewi yimɓe seeɗa poole hewɓe ɗum wona haala gare jehen saabu wallahu ma sabirina Allah wondi koye muñɓe gare jehen ɓe mbi min jaadi Allah wi walamma barazu li jaluta nde ɓe peeñanno jaluta wo junudihi e konuji mum ɓe mbaɗi sappeji ɓe dari qaalu ɓe mbi rabbana joomi amen afriqa aleyna wanju e amen sabran muñal wa habbit aqdamana tabitin perɗe amen cembina ɓerɗe amen wansurna ya wallumin alal qawmi yimɓe alkafirina hefere fa hasamuhum Allah walli ɓe pooli wajiɓe bi isnillahi yemirore Allah wa qatala Dawud annabi Dawuda ñande hen kanko wari jaluta wiyama Dawuda bamum wiyete ko Aisha noon koye koynu ɗaluta jeeya omo jogui kanko anani Aisha omo jogui ɓiɓɓe sappo e tato ɓiɗɗo tokoso o woni Dawuda noon ko annabi Dawuda mo ganduɗa o ko gaynako wonno omo yaha e ladde kanko Dawuda noon hawre hayre nde noddimo wimo Dawud rondomi min komi hayre annabi Haruna o rondi nden hayre o wirti wonde hayre nde wimo a Dawuda o wi nam o wi rondomi min komi hayre annabi Musa o rondi o wirti wonde wimo Dawuda wi nam o wi min komi hayre ne gorɗa wartoyde o kefer jaluta o yetti kaaƴe tedɗe fof waɗe sakkos makko o rondi o yaadi hen ɓe mbaɗi sappeji ɗaluta wi yeyni
lamɗo maɓɓe joom wuuro baɗaɗo joom wuuro joni o on yeyni wi kala barɗo jaaluta ɓiyam debbo o mami rokku ɗum resa ko foti yiɗde resde ɓii ko no roggi kala e mon balɗomi ha wari ɗaalu jaaluta mami totta ɗum ɓiyam debbo o laamu ngu mi fecca hakkunteri laamu o feccere mi laamu o feccere hay goto arani kanko ɗaaluta o ñaagui Samwil yo ñaago Allah beele Allah hokkamo hollamo barowo jaaluta Allah addanimo Allah ndu gujamne hen Allah ndu kanko annabi o wiya jogorɗo waroyde keefeere o komo ganduɗa so tawi Allah ndu gujamɗam so fawama e hoore mum samata haydara fata joni mbaɗi goto garɗo foof so gujam waɗama mum ara yeeso garɗo foof ha arte Dawuda gujam waɗa dari o asi arde yeeso o wi Dawuda ko an jogori warde oɗo gorko Dawuda wi eyyi o addi noon kaaƴe tati ɗe woodi no waɗi tan haɗi gunti hayre wotere o fawi lañal makko o fooɗi hayre wonde o itti hen hayre o wi bismi rabbi Ibrahima mi inniri inde Ibrahima o yaltini wonde bismi rabbi Isaqa mi inniri inde Isaqa o yaltini hayre wonde bismi rabbi anani de Yaquba o wi mi inniri inde Yaquba o rendini kaaƴe tati fof gonde hayre wotere nde o rendini kaaƴe tati ɗe fof gondi hayre wotere o ƴetti hayre nde o weddi ɗum yane keefeero o naatiri goddol yaltiri ngandi keefeero lappe leydi hayre nde yalti wari capantata gorko goɗɗo kanko Dawuda o daasi keefeero o haw yetti ɗum e yeeso Ɗaaluta o wi o moni mi warima fa fariha huwa wa man ma'ahu min bani Israil kanko Ɗaaluta welti ɓe wonɗo ɓe fof belti o itti ɓii ko debbo noon o totti annabi Dawuda o fecci laamu ngu o totti annabi Dawuda ngu e feccere o laami ɓe goniri noon duuɓi 40 kanko laami bange annabi Dawuda laami bange nde kanko Ɗaaluta nde o maayi annabi Dawuda Samwil kadi ko annabi wonno maayi Allah waɗi annabi Dawuda annabi o waɗimo kadi laamɗo ɗum adi annabi Dawuda ɗum wodano gonta tan ko laamɗo o wona annabi kono annabi gona annabi gona laamɗo ko nden fuɗɗi o wuurdi noon duuɓi 7 o maayi annabi Souleymana lomtimo woni annabi woni laamɗo laami kisa kañum aduna o fof ɗum woni waqatala Dawudu a Dawuda wari Jaaluta wa atahu llahu Allah rokki Dawuda almulka laamu wal hikmata e annabaɓe anani o allamahu Allah jangguinimo mimma yasha'u ko haaji jangguinimo no mekeñaji mbaɗirte jangguinimo no ndiwri haalta walawla daf'ullahi sanna tan wona duñgol Allah annasa yimɓe ba'dahum yoga mumen ɓe ba'dina yogala fasadatil ardu ma leydi bonanno sanna wona ɓe so piiɓe tan ɓe piiɗumen nden aduna bonan so wonti no wawi wara nden moƴƴani wona so ndiɗo leydi fiili tan ɓeɗo gara piiɗumen so o fi oɗo tan oɗo garɗo fiima ko noon woniri aduna wona kono so wonano ɗum so wondini wawi wara aduna welata fa lawla daf'ullahi nnasa sanno wona duñgol Allah e yimɓe ba'dahum yoga mumen bi ba'dina yoga saabu duñirde yoga la fasadatil ardu ma leydi bonanno aha nden juumaji bona julɓe mbare walakinna allaha ko woni Allah zu fadlin ko joom ɓural alal alamina e binde tilka ay ɗeɗo ayaji ɗe jannguɗa hande ayatullahi goni ayaji Allah natluha emin qissode alayka e ma an Muhammadou bil haqqi e goonga ko innaka no an oto hul haydara wallahi la minal mursalina koye nelaɓe jeeɗa nde wonno ko heefere ɓe mbinomo lasta mursalan a wona nelaɗo Allah wi wona goonga koye nelaɓe jeeɗa sadakallahu l azim من الشيطان الرجيم نعم قال تعالى الذي تلك الرسل بين ما نلا بفضلنا من قرن بعضهم يقومون على بعض يقومون نلا من بما مخيبا إجارة نعم نلا الله بين نلا بنون وشيء أنا كفوفس أيوه أبو منهم إلى من كلم الله من الله أنا هادم نعم وين موسى ورفع الذي بمتي كذي بعضهم يغمد درجات درجوج نعم وبمتي نلا الله صلى الله عليه وسلم أيوة
goɗɗo fof نعم yo umumi da'wati ewa kanko nelaɗo ɗo nela ko aduna o fof نعم ɓe noon kewinirede koye jiwonuji kanko nela noon ko aduna fof nela ايوه o hatmu nubuwati نعم e kadi kanko woni timmode annabago o tafdili ummati ala sa'iri l umami نعم ɓurnude leñol makko e dendagal leɗɗi wal mu'jizati mutakahirati نعم ewa kawniɗe kewɗe wal khasa'is al adidati ewa keeriɗe ganduɗa kilimtiɗum ken نعم Allah en dokki ɗum ايوه نعم وآتينا من دوكي عيسى ابن مريم وغفر البينات بالجاهل من ذا فقيه نعم وأيدناه من شمبلهم في روح القدس روح الجنة نعم جبريل يا دمك كلام يا وكان جبريل ايوه النبي موسى نعم عيسى ولو شاء الله لتوي الله هادين في يوم بلفه ما اقتتل الذين من بعدهم حبثان بين أرض شغال نعم شغال دي لودها من بعد شغال ما جاءتهم البينات دار يمد حجاج بين اختلافهم وتدليل بعضهم بعضا كلهم أدهار نعم كل رجل مبدأ بين مجنب نعم ولكن كون اختلفوا ولوي كي حاجات الله نعم منهم أنما من آمن وغندا فوقهم إنه تبتي إبهم نعم ومنهم أنما من كفر كنت لكيبير تقال النبي عيسى نعم ولو شاء الله تتوي الله هادي ما قتصدوا بكبنانه نعم ولكن الله قولي الله يفعل كنكو ولد ما يريد كوي تيجي أو كنكو دي ولد كوغلا وتدين أو نعم وهاينا أو وحاودين أو نعم ويمكن أو كنكو ولد ايوه يا أيها الذين آمنوا إيه مورن بوم بالله نعم أنفقوا نفقا مما رزقناكم إكم من غزقين نفقا جولة لمن ديور نفقا نعم ونن غزقا نفقا ايوه أيسا وانا ففور فوكم غزقا نعم أسأل وانا ففور أسكا من قبل بعدي أن يأتي على يوم يلام ومن لا بيع فيه كوتي على يوم ولا خلة على كهلا غنغل إنها نعم ولا شفاعة تفور على سبحانه الله يمير ومن يلام يوم القيامة نعم والكافرون هيفر بيدوا عليه أجدهم الظالمون بهتون نعم ولا خلة ولا شفاعة لا بيع ولا خلة ولا شفاعة نعم والكافرون بالله يدب الله نعم وبما فرض عليه والله يدب الله فرلمون نعم هم الظالمون بهتون أنا يتوجه نعم والقوة توانينغ مك يوديهم أمر الله في غير محله يجي يمرور الله أمرهم دفراون نعم ايوه الله نون لا إله كما غندا دبته يقول الله إلا هو سبحانه كريم ايوه نعم الله كما غندا على فقره سبحانه كريم هو الله نعم وفي آية الكرسي وفي آية نعم آية الكرسي سمى آية الكرسي وهي نعم أفضل آية القرآن جندان الآية القرآن فوق آية الكرسي نعم أن التوحيد سبوتي إنقل الله الذي نقول استفيد منها نقول غندا إن نفتر إمم وبيننا آية الكرسي لم يستفيد من آية سواها نفترتاك آية قد وانا آية الكرسي نعم وانا مكتب فنغنا فوي على آية كديدة سبولي أن الشيء يصرف بسلف موضوعه نعم هو تقدر تقول وانا قال هو ولا نعم دون تقدر عندي كي ميكرو لامبا كي نعم micro juma kay ko micro tan naam kono non micro juma teddiri kono wada do hunde teddirta kono wada naam yo le do leti hay be teddi tan ko suudu Allah naam kono leti gonde do e leti gonde suudu men di fo goto naam wonde non teddirta kono wada ata kursi ne sanani teddi tan naam fada ko kursi non ko sisi Allah naam yo فإنها اشتملت على أمهات المسائل وبآت الكرسي أنا موفتي نعم يمن مسألة الدالة على ثبوت الكمالات لله نعم أيوة مسألة التندل سمى الله نعم ونفي النقائص عنه قال كان أستاذ نعم على يمج إياه
ورد في فضلها آية الكرسي نقول كيف دنجولها رسول صلى الله عليه وسلم يقول إن آية الكرسي نعم ما لا يجل عن الحسر فمن أوى سورات منها أن يقول آية الكرسي نعم من قرأها عند خروجه من بيته فجنجي آية الكرسي أن يتكلم نعم كيف أن الفارة ولا في دور فارة ولا سأوية أجنجي آية الكرسي دمر قلما نعم كان في دمان الله حتى يرجع ودو ما وانا دفار الله وارسل دمر قلما أقول هذا نعم يا كقول فهمت ومنها أن يقول آية الكرسي من قرأها مجنجي آية الكرسي دبر كل ثلاث شغل لجول غير سلم نعم وجنجي آية الكرسي لم يمنعه من دخول الجنة إلى الموت هل سامنا الجنة ولا ما يدري نعم هذا الجنة كما يدري كما يدري الجنة أيوه تيجي ومنها أن يقول آية الكرسي ما قرأت في دار إلا هجرة الشياطين 30 يوما آية الكرسي ميدا جنجي دي قل نعم وانا سيدان ويرا قل وفد بلد شفنتس تيجي ولا يدخلها ناتا يقله ساهر بلاد غوكو ولا ساهرة ولا بلاد دب نعم 40 ليلة فد جماجي شفنت بلاد ناتا قل نعم تيجي انتقنوا نرى اللوبي يا علي إيه ما علي نعم علمها ولدك أولي جنجين بيه وأهلك جنجين جمسودما نعم وجيرانك جنجين وديدما فما نزل الآية الله جبنا آية كي أعظم منها قدم مولد آية دي قد أفودين مولد نعم قدم مولد الله تيجي أيوه ومنها أن يقول آية الكرسي نلادوي من قرأها أن مجنجي آية الكرسي إذا أخذ مدجأه سوى ننجي للدمك ومدلو آمنه الله على نفسه ما ألركم هولا مك نعم وجيرانه ألركم هولا هدمك وجاري جاره أخجي مك نعم والأبيات هولا إقلل يقول سلامك فو الله قل من ولا توقم قل جنجي نعم تيجي وانت ما هيتا بجيرا ومنها أن أقول آية الكرسي سيد الكلام القرآن وكهو حال القرآن نعم كلا حال كهو من القرآن نعم وسيد القرآن البقرة القرآن نكاي كهو وسورة البقرة نعم سيد البقرة آية الكرسي كهو سورة البقرة نكو آية الكرسي نعم أيوه ومنها أن آية الكرسي ما ورد أن كذلك وبي أنه نزل جبريل على موسى جبريل ميريل جبادي النبي موسى وي موسى وقل وي جومي وي ياوي نعم وي من قال أجب كل صلاة كلام حالي شغل جولي غير سلمين نعم وحالي اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ونرفة ولمحة ولهدة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض وجود الحسن نعم وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله نعم وجبك هن آية الكرسي نعم ويستوي نتوى نون جمع إن يلوم نعم كفين كترير ونئيد نوغاتني نعم وبي كان هن آية capanɗe jeeɗiɗi ujunere maleyka ene nawanma baraji capanɗe jeeɗiɗi ujunere moƴƴo kala heure taw ko gotol jannguɗa 24 heures o kala hen heure ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi moƴƴere aɗa montinane ɗum yowma dow asman noon wonirta hatta yumfa ko fi suuri ha allah ɗo wutte taw ko gotol jannguɗa ne hana kasa jangguinen kam وتستغل الملائكة بأنها الملائكة لأن البروبلم ودي جيتا لا تصاف وأخذ العارفون أمدو بزكي آت الكرسي نعم من قرأها أجب كل ثلاث كلمة جنجي آت الكرسي شغل من جود أن الله بسفوينه نعم فد درمر لله ومي هذا الضوء نعم بين جيدس نعم هذا اللسء بين جيدس ويوم جنجي آت الكرسي فد لموري مثلا أني دي نلا فد تيمد تتي أساقوي تتي الله يوجدنا الماء كالكو كلنا الله يتنما ويوم جنجي آت الكرسي فد تيمد تبند جيري
o wi so tawi ko jaati ko ndaarano o dañat tawi ko basal wonduno o yaajete tawi ko e faadende wonduno o yoɗinante tawi ko Allah dandam e kala caɗele yama kadi ayatal kursi so tawi neɗɗo reedu muusi a windanimo ayatal kursi par har feere fof bange mum Allah seedinamo ayatal kursi heege tan tama woni Allah kay la ilaha ko kanɗe rewede e gonga ala illa huwa so wona kañum ko on wiyete Allah alhayyu kanko woni guurɗo duumiɗo keddiɗo mo mayata al qayyumu mo ganduɗa ko tabiɗo la ta'khudhuhu sinatun mo momɗi nangata sakaɗano ngata sakaɗano min wala la ta'khudhuhu sinatun momɗi nangatama wala nawmun ngol heɓatama lahu kanko jeyi ma fi samawati ko woni asamanu jo ma fi ardi ko woni leydi fof kanko jeyi kala ko woni asaman ko Allah jeyi kala ko woni leydi ko Allah jeyi man zalladi ala on yo nani ala hay goto yasfa'u mo etara inde huɗo Allah illa bi idnihi so wona wonde yemirode makko kala tefanɗo yimɓe yomal ƴewata o yemiri so yemirede wonata ya'lamu kanko Allah ma andi ma bayna aydihim ko woni yeeso taw ngo wa ma khalfahum e ko woni caggal taw ngo alhaali aduna ko woni yeeso men to laakara kanko andi ko adi en to a bange aduna kanko andi wala yuhiɗuna yimɓe ɓe pirtota ko ɓe shey'in hunde min ilmi e gandal makko ala illa bima sa'a so wona noon ko haaji andindeɓe o andina nelaɓe en gandina en si a ɓuuri yaaji ko siyuhu ko sis makko o ɓuuri yaaji asamawati wal arda asamanuji e leyɗele pop sis makko ɓuɗum yaaji asamanuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi e mbaddama nguru ngotu husti ɓuɗum yaaji wala yaquduhu teddinta Allah firzuhuma rende asmani leydi teddane Allah rende asmani leydi huwa al aliyu kanko tan woni tawɗo tagu makko al azimu kanko woni mawɗo aya garowo o woni sababu jippade mo ko Madina naaɓe ene parsanno ɓiɗɗumen ma jaɓa Allah parsu ɓiɓɓe maɓɓe ma jaɓa Allah san e parsa noon Allah noon jippini aya o Allah wiɗi la ikraha fi dini bawnugol ala e dini ala acceta walaw sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an tawi tan Allah welanoma dendaga ko woni li jaɓat jaɓan tan kanko woni mo welata ɗum no hol forcé jaɓɗo jaɓimo jaɓan gottoɗum afa anta tukrihu nnas hatta yakunu mu'minina ana noon Allah wi noon aɗa wawna yimɓe ɓe kamɓe fof haɗum wona julɗe a wawa noon hoto bawne an kanti kam atta bayyana rusdu feeñi peewal minal ghayyi ummade majjere peewal nani majjere nani yo neɗɗo suɓoto peewal nani ene timmi majjere nani ene timmi yo ko cuɓiɗa hen faman yakfur bi ɗaguti kala mo yeddi seyɗani o yu'min billahi gomini Allah faqad istamsaka o kam jogitima bil urwati e ɓoggol alhuqa koolingol tawi masala neɗɗo o yeddi jalan yeddi seyɗani gomini Allah jaggiɗo tiiɗi jagge ɓoggol lan fisamala ha ngol ganduɗa taggol alana ɗum ɓoggol ngol taƴata wallahu Allah noon sami'un kanko woni nanowo ko haala alimun ganduɗo ko golla Allahu Allah kay waliyu woni ballo alladina ɓe ganduɗa amanu gonɗuɓe Allah Allah julɗo yukhrijuhum kanko woni jaltinoɓe min zulmati ummade kefew ila nuri fewde limana والذين كفروا أي هفرة بينهم أولياؤهم والذين مبع الطاغوت كسيدنيج سيدنيج يخرجونهم جلسنا من النور ثم رادوا لمناغ إلى الظلمات فيود كيف كيف سيدنا أولئك بأنهم يلتبوا لمناغ فيا كيفر به الذي بأنك أصحاب النار وني بجيمو هم بأن سناتي جيمو خالدون كساسون فيها ألم تر بالآيات إلى الذي فيود عن حاج إبراهيم في ربه كجندرن إبراهيم تجوم بالآيات عن حرم عن فدان أيوه نعم ويؤان وي إبراهيم
ene hujjinoro gonga نعم namaruza ene hujjinoro kan نعم ko adani mo murtude نعم an ataahu Allahu al-mulka furtan Allah rokkimo laamu نعم rokkimo neema kanko namaruza o murti نعم pour dañi dum نعم o murti o wi non aduna meedi laamaade aduna ha hawi نعم ko nayo mi gila aduna fuddi نعم neddo gotal laamo aduna o fof نعم taw ala gondo lamdo sona kanyum ko nayo نعم o wi hen dido ko heferebe hen dido ko julbe نعم o wi hefe julbe be نعم ko Suleymana bun Dawud laamima aduna o fof نعم Allah wi mo fam non aw amsik min nokkuma aduna pop kala mo belada dokka نعم mo belda kada Allah wi min meli non نعم gora foddirta goddo on ko Zulqarnayni on rokkama laamima aduna fof kala ko haali ko wadete ko haali ko woppete on ko julbe heferebe ko Namaruza bun Kana'ana on kadi laamima aduna fof نعم kefero Allah totti dum ha timmi نعم Buktu Nasara kefero goddo wi Buktu Nasara نعم on kadi laamima aduna fof ko heddi ko fop نعم laamoto tan ko diwan no Sénégal en Mauritanie en نعم ni Firawna en fof non نعم wiyama non Namaruza bun Kana'ana ko wi dina نعم ni ko laamima aduna fof Allah rokkimo نعم kono ko wi dina andi kay aduna teddani ha sino teddi kay wana kanko laamo fof نعم من لو أنصف الدار في حكمه لما ملك الحكم على النبي صلى الله عليه وسلم أدنى نندنا وانا قاعد لا مهر وبي حملت به أمه يوم كروني ومن زنا خوفا على ملك أبيه من الديار نعم babiraɗo ko dimaro jibinta joni yummiraɗo no huuli noon so babiraɗo ma yi laamu ngu bona so ƴeewi gaynako mabɓe geroɗi ɗon tan jidire mum a woni reeɓe jibimo kanko gana geroɗi huwa awwalu man labisa tajal mukallala adi wadde tegade kañƴe aduna konko وهذه الواقعة كانت بعد إلقاء إبراهيم في النار وهو واقع أنه إبراهيم حال رحمه قلوه فتشغل بإبراهيم ودى جيمبل يلتنون نعم وكان نمرود قد ملك أغوات الأرض كلها تندانغل ليد فوق مغورة دي ليد فوق كنكلامي كنكلامي فوق ليد ليد فوق ألو فوق كنكلامي نعم فكان لا يؤدى لا يؤدي قوتا إلا لمن آمن به كانكو نون نمروزا omo jogi gawri kanko jeey maaro kanko jeey gawri ala mo rakkata gawri ala mo rakkata maaro so wana biido ko Allah kanko namaruza kala mo wi'an non jabata fa zahaba ibrahimu ilayhi wa talaba minhu shay'an min al-uti ibrahim non yehi to makko wiimo yo ko rokki men ngure tana o sali o rokkata ma tabi'ahu ha ibrahim rewa makko فذهب إبراهيم إلى كثيب من رمل وصار إبراهيم في بي كنيم كي وانا الران كو نيت ران بيتامنون إبراهيم أنا كنيم نسك في تولي تشيني نان دون تن وملا وي أهو يتي مثلا جوغينو هودو سوروم تان ودي هين ليدي ها هي فاتي غال نعم فلما وصل منزله صار دقيقا بها يتي غالم تان ودي تشوندي سومبول نعم ودي سومبول fasara yakulu minhu ene nyaamay tondi he kany e kal dewde mum ene nyaamay tigi to non o yi ibrahima nyaamata jabbe ibrahima nyaamata ibrahima are makko jon dum woni Allah yi alam tara belay yani ilalli tewde on je ibrahima mo ene weynodire ibrahima fi rabbihi to joomu holko adimo muttude an ataahu Allahu mulka futan Allah rokkimo laam na'am tanto ida qala ibrahim tumane ibrahim wiimo ande ko kanko adi haalde o wi an kam ibrahim min komi Allah mi rokkani ma gawri mi rokkani ma nyamde holno gurduda hol Allah ma mo mbi haji min gar min jaba o o wi rabbi joomam alladhi ko on yuhyi ene wurna woni to wara burno qaraw o fatto gurnam e bandu tabi maayde e bandu o woni Allah
قال نمرود جابر وي أنا كي أري وأري من كي بدو ورنا بدو وانا أنت نعم كاي من بدو وانا كي بدو كم وانا هوج تان ونت تان بابيرا بيدو نعم ويا أواري لهم ويا نعم ويا يمودي أو بمري أو نعم كيف نعم أنا ساكانغا كيف كيف نعم كيف نعم تيجي كاي كاري لو كنا نسمع ونعقل كاي ما كنا في أسابيع السيد تيجي سمين جينا هكذا كاي من ناتا جيبو أنت بقى كارا كأنه ونانو كيف نعم ووبي أيه de Ibrahima yimo non on ko mo andi han ko kangal قال إبراهيم ويمو أن كانت فلي دينو ياري دوتا نعم سيلو إبراهيم يدا حالك جوتا فلي سيلو ياري نعم إبراهيم ويمو فإن الله يأتي بالشمس من المشرق الله أو ممدون أو إتنا نانج كن نانج نعم جون نون تاودي أنك الله نعم فأتي بها من المغرب ينج أرض هير نانج ينج أمور تنغارا نعم أدك الله من كم من ديوم إتنا نانج كن نانج نعم فدا سهيري أننا جام ينج داوغا الله كذي ولا ويدا حالك جوتا on saha fa buhita alladhi kafa na'am tan muga on mo ganda ko jeddudo e fer o muga na'am Allah wi wallahu Allah kay la yahdi qawma zalimin Allah fewnta kefer na'am toñal Allah fewnta na'am don ha tigi ala ko da o wawa ma ha na'am ne wonno dum ne rabbi no setano wadi do ka man kan rabbi din halaka na'am أو والله جامتو كذي نعم خبرم كذي كالذي أون مرة بيرتينودو على قرية ورو نعم ورو بيته كو بيت المقدس أنا بري زيرزالم نعم وبيرتينو راكبا ومودي على حمار دوم بابا نعم ومعه سلة سين ومجوجي كو ين تشانغالا ne wadi jande وبيدين أسير ومجوجي مثلا أنا دي هودو سورو ndiyam on fadda نعم ndaw bu فامي نعم وبتي ورغو وهي ورغو خاوية انغ فوكي نعم على أروسها ادو جلديجي مكو انغ فوك ما ين نعم على أروسها نعم ادو جلديجي مكو انغ فوك ما ين نعم جونو نعم قال أويا هور مكو وني ميجاد كانكو أزيرو نعم وأن يحيي هذه الله بعد موتها قلنا الله ووتي نتا غودو وورو تاغال دي ماي كون ko Allah hawni na'am go wuro fo maayi halaabi Allah di hawni kam na'am Allah andina wuti nita ko wana o mo yeddi Allah de andina wadi sen ko Allah haw golle Allah o ma andi Allah ne way wutinde ko ejo Allah de andina wuti nita dum kadi وبين وناتي بيت المقدس أنكو أزير وربط هماره وتنجي باب مكو نعم فلم يرى أحدا بها ويان دون هاي غوتو ثم رأى أشجارها ويلد قد أثمرت إن بدي بسنوج نعم فأكل منها غرام ونعم بسنوجها وهاري نعم وهي بلسلك ونام وداني نعم فأماته الله في منامه كان الله وري مرام نفعل من وطن نعم فلما مضى من موته 70 سنة bi hankandi mayde makko o dani fodde duubi capanɗe jeeɗi naam wajjaha Allahu malikan min muluki faris ila baytillahi al-muqaddas miqdas yu'ammirahu fa ammaruhu naam o windi o dañi duubi capanɗe jeeɗi woodi e lamɓe faris naam woodi lamɓe Iran naɓe faris ko Iran naam woodi e lamɓe Iran naɓe ɓe Allah ni naam to wuro to yo ya watte wuro ngonu woruno naam ma to ɗum sanceji ɗi fof pewta naam ورد من بقي من بني إسرائيل كجيب بني إسرائيل وود بمايان باتاتور فلما تمت المئة ليتم تيمدر أحياه الله وسلم كان كوزيب نعم فاهمين نعم ويامنون دي ووتي دي ورأسه ولهيته إذ ذاك سادوان هور مكو نعم ele makko fu en bawlini wi kuru na o yara no koy dubi capanɗe nayi nde o makko
leli duuɓi temedere نعم kono wutti kadi hoore ne ɓawli leli waare ne ɓawli نعم waɗɗi babba makko ɗum woni noon نعم fa amatahu llahu allah waɗi mo نعم mi'ata amin fodde temedere hitande summa ba'athahu caggal ɗum allah wurtinimo نعم liyuriyahu kayfa zalika ne hollamo holno wurtinirta wona huɗi ko allah andiri wurtinirta allah ne hollamo نعم qala ta'ala allah wimo kam labista no foti ko ñiɓɗa ɗo he نعم qala o jaabi o wi labistu yawman aw ba'da yawmin min kadi eliyel gonmi ɗo ko ñalawma goto نعم walla ko feccere ñalawma أها bi annahu nama awwala nahari fa ubida wa uhiya e nder gurubi نعم wonno nde waɗano toon nde ko subaka نعم o finoy ko mutal nayi نعم. sikki ko ñalawma goto fa zanna annahu yawmun nawm sikki ko ñalawma woɗɗani o qala allah wima ala wona ñalawma goto balɗattuka e labista mi'ata amin a ñiiɓi ɗo temedere hitande yew fansur ila ɗa amin نعم yew faleñin ma kodde ngel نعم wa sarabika ƴew ndiyam ma ɗam نعم lam yeta sanna hay hunde hen amtani نعم faleñin kodde ufani waɗani mbanodiri نعم ndiyam ufani amtani نعم suuɓi temedere wanzur allah wimo ndar ila himarika fewde babba ma o ƴeewi o tawi babba ne ranwimi tal ƴiye نعم ene cari ene ranwimi mbi tal allah wi fa alna zalika woli ta'alama allah wi min mbaɗirini ko ha ganda woli nade alaka beele min mbanma aya tan ka dalilu wonde ummi tan no woodi linnasi wonande yimɓe ɗum min mbaɗirini نعم wanzur ila l isami ƴiyeɗe نعم ƴiye babba ma kayfa nun siru ha no min caririɗe yewno min cariri ƴiyeɗe نعم summa naksuha allah wi min koltinaɗe lahamantew omo dari omo dara babba نعم ƴiyal ummoto maɓɓoye ngala ƴiyal ummoto maɓɓoye ngala min ngo ummoto maɓɓoye ngoya hankadi ha heddi hoore ari sengi Allah wuti ruhu mbabba hani ko wi kor faya makko o waddi mbabba makko falamma tabayyana lahu ne feeñanimo wonde no yiɗno andude ni o andi hankadi Allah ne wawi wurtinde kala o wi alam mi andi gandal yiide won anduno ne woodi ko mi yiyano kono mi andi gandal yiide anna Allah wonde Allah ala kulli shay'in te dow kala hunde kadiro ko kata yana nama kay joni kay kam mi beydi me yana nene mboɗo yanano no kono mi heɓi en mul yaqini aynul yaqini mi yaqino jogino ay enen fof eɗen gandi Allah ne wawi wurtinde kono nde wonno en gurtan taw ne heddi kanko noon o andi o waɗɗi babba makko noon aywa o arte wuro maɓɓe nde o arte wuro he fa ankarahu nnasu fa ankarahu nnasu wa ankaruhu huwa nnas wa ankarahu huwa nnas yimɓe ɓe gandamo fayti mo kanko no fayti ni duuɓi temedere kay ala sago wuro fayti o fayti galleji mbaylimo hayso maaɓe men ɓe gartiɗo ni sawru ko ɓe ko falese ɓe gurti so maaɓe men ɓoyɓe so gurtiɗo jurgol hande sikka ko falese goyi ma rawana o jurgol falese ko rawan kamɓe hono waylima feewi hatta ata manzilahu hawa arte galle maɓɓe ida huwa ndeke yo o tawi ɗon bi ajusin am yaa mum adasin o tawi ɗon debbo neejo gumɗo kadi ko boofo kono noon kad adrakat zaman usayrin on ne wuuri duuɓi ene tawa noon gurdam makko bimo on duuɓi mum ene tawa gurdam makko ko neejo fa qala usayru ya hadha manzilu usayru ko wiye debbo ɗo galle usayru de qalat naam aha kono wa ayna usayru so usayru woni ko galle makko kay ko nor woni kada faqadnahu mundu kaza wa kaza bakar buka an sadidan debbo o wimo o min kattima ɗum duuɓi ɗi ganda hay goto andano duuɓi mawon temedere hande min jiyan ɗum min nanan ɗum a irtire tan sayɗani o wone woyde debbo o wone woyde kala kanko usayru o wi min komi usayru kala subhanallahi wona gon ana wona usayru ko anna yakunu ɗum way wonde wawa wonde usayru duuɓi temedere ma mbiya usayru kala kad amatani llahu mi'ata amin summa ba'athani Allah wurni kam duuɓi waɗi kam duuɓi temedere joni noon wurtini kam
قال دبوي إن أزيرا كان رجلا مجاب الدعوة نعم أزير كو غوركو مغندا كالا كو دوي كو جابت نعم دum non so tawi ka Uzayru fad'u Allah li yarudda ali basari hatta araka o bi so tawi ka Uzayru ko gon nyaago Allah artirem gitam mi yimami anda ko gon fada arabahu kam ko Uzayru nyogi nyaagi Allah wa masaha bayna ayna hojjeti gite makko wade gite hojjeti juude makko wade gite yimiraado bumdo tan fasahata gite kelli don tan debbiimo فأخذ بيدها وننجي جنgo debbo فقال لها قومي بإذن الله وي debbo ummo يمرور الله كان فقام صحيحا debbo بوفو won fatiyade ni nyak كأنما نشرت من أغال إني ko tonganodo tongiti فنظرت إليه دبو دارمو فقالت أشهد أنك أزير والله نسيني على كأزير فانطلقت به إلى محلة بني إسرائيل tan debbo yaade makko to jakka bani israil no jotto hum fi andiyani to batu jumen wa kana fil majlisi ene batu yanon ibnu li uzayr to gorko uzayr jibini dum ene yaara duubi temedere e duubi sappo e jeetati on ko biiko en don wa banu bintihi suyukhun omo jogino bidde debbo bidde mum ko nayeebe sen ngumma ma tuggo ene don kanko uzayr فنادى هذه أزير هذا أزير قد جاءكم كان قد ولا أزير لن أري وأري فكذبوا بمنا قول إمام واري وإن كان قال أعلم ويدمي عندي قندل جيد أن الله وعند الله على كل شيء قاله يوم يدبر وكفر نعم وذكر جنب إلى قال إبراهيم ثم إبراهيم كلي سنن قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى نعم إبراهيم ألف الله من بوسني السماء نعم ثم أن الله يوسني فربي أن يوسني على الله ما ولم تؤمن نعم بلا آل إبراهيم أحد أقوم بنا حتى نمون دواء وسني ما نعم ويعلم أن عندك هذا نعم ويسأله ما علمه بإيمانه الله نام بريمرم نام يوم كنا عندك قوم نعم ودنا قد يجيبه بما سأل وبلا كم كو الله أدنى من نام دار إبراهيم بلا قوم داني كو مواي وسني ما وبلا إبراهيم جابهم ويعلم السامعون غرضه نعم أندو بينغند هلكوي نعم أدنى من نام دار قالوا أها بلا كيبود غومدني ولكن كوني نام الإمام وليدم إن بلد دجاج قلبي برنام يمي نعم عندنا ود بأننا ود كنا كاي بيدو ينني نعم قال الله يمفقد أربعة نمو ناي من الأيدي دي فصرهن واتين دي كنجي دي إليك سيودي ما جاقا دي دي ناي سا جاقي دي كنجي دي دي وجاقي كنك ليوال وجاقي دوهل وجاقي مسا تشيرال وننجي دوهل وننجي جي وننجي ngori teɗo diwe nayi onangi kanka lewal dutal je ngori o jaggi ɗen noon diwe nayi o jagside o taƴiɗe e gonti kette o jillodiri tew o jillodiri sigeji Allah wima sa waɗi noon summa ja'al ala kulli jabalin joni noon ittu tew ngu mbaɗa e dow kaaƴe wala hayre e kaaje leydi ma min hunna e majji jus an geɗal kaaje gonɗe e leydi ma ɗe ƴettuɗen kaaje nayi kala diwe ɗe jowa hen jowre kala hayre jowa hen jowre sa yi omo nangi ɗeɗo diwe nayi o wi kankalewal ene nande e neɗɗo to banggue ñaaji ñaaƴa kankalewal ñaaƴanno neɗɗo waɗa ni ene hawto dutal ene jogo tuyo no neɗɗo ene ñaama ene yara jeyi ko hunde reeɗude e geɗe fof ne neɗɗo wona o wi ngori ene yiɗa resde koy koye neɗɗo woni non ngori amide eyyo ɗum woni hikma o ɗum addemo yiidiwa jaɓoɗeɗi o wiwan noon ƴetta kaaje leydi ma ndi kala hen hayre jowa hen e tewngu nani summa ɗo unna noddaɗe ɗe gara e ma sa noddiɗe wiya asinaka ɓe gara e ma sa hen eɗen jacci wa alam andu anna allaha allah azizum ko kattiro hakimu ñeñuɗe golle mum ala fof ko wonti wadde
o ƴetti o diwe ɗe o waɗi ɗe نعم o jirlodiri haɗe jilli o irtodiri نعم sigeji ɗi نعم to jillodir ɗo o ƴetta jooro o jowo e nde haye نعم o ƴetta jooro sew o jowo e nde haye ha heddi kayɗe o jogui نعم nde o jogui koye ɗe نعم o dari o wiya kanka lewal نعم tan yidde ummo to siga ƴiyo ga koyngal ƴiyo to ha kanka lewal timma heddo wonde fayeɗo makko tan نعم tan naata jogga e woppa نعم o wiya ngori woni kadi ummo to نعم tappoga ha timma faye hoore makko faye jungo kadi ƴette hoore mum yaha ha نعم kanƴi fof ɗe timmi ko andi wona نعم e wona yino ko andude no wursirete Allah yo andi نعم مثل الصفا الذين ينفقون بأن نفقا أموالهم جودهم في سبيل الله رفتار الله وفي صفة نفق نفقه وجودهم إولاد الله نعم صفة مو كمثل حبة نعم ويكون الصفة أبر أيوه أنبتت كل 7 سنابل غاوى أبر ووتر مكة نعم بوتال جيد ذلك أبر نعم في كل سنبلة 100 حبة كلا هن وتان نعم كاو كتير دال أبر ونيها أيوه فني الله سبحانه وتعالى نعم دكا أمبورو غور جبنا تيمد جيد فاهمين نعم ni Allah so wirta ta wadi mojjere Allah so wirantuma ta aberma makka ngawa abernde fuda basalal basangal butal jiidi dum wona hen butal fo taw temdar aber ganca na ni badul Allah non ganco iyo wallahu ta'ala Allah yuda ifu umaso wana ko buri hewde limen yasa ko haaji won kay umaso ko burdo kadi na'am wallahu Allah non wasi'un ko jaadi bural ali mun gandudo kandude hen kandude kadi o ma yaadi bural ko non andi kandude alladhina lam yunfiquna bi anna amwalahum jawdil mun fi sabilillahi idina Allah thumma la yutbi'una tawba dawna ma anfaqu ko be nafi ho en dawna hen mannan badata jomu wala fa wala sabu Allah bira sanna wana min wa alhamdulillah na'am wala azan ben ta hen to Allah wi ben kay lahum ajruhum en jogi jobdum men inda rabbihim to joomen wala khawfun kulul ala alayhim mabbe wala hum wana kambe hazan tuna Allah na'am Allah wi qawlun kongol kay ma'rufun mujjud na'am khayrun min sadaqatin yatbawha azan o wi ayo ya jippi ay ben do جبي كل عثمان بن عفان عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهما ولي الله ولما كان ولد تبوك نعم سيدنا عثمان ادي اجين رنجلوب كدير دم نعم نعم ويسن الله صلى الله عليه وسلم ودي هن اجين من كده كاني ودي هن توتي نعم كان ودي جهاد نلا دونو وانا ويد نعم ويد هو ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم على عثمان واي ود ادنا كان الله لدم نعم هو انت وقت ادنا تشغل هند كان الله نعم تشغل عبد الرحمن بن عوف قدنا له صلاه اجنا جني مود خالص نعم ادنا وحال نلا الله وان كو تشي غال مكو هون دو ko تشي دون ديفاس نعم نلا بما بارك الله لك فيما امسكت وفيما انفقت يو الله ودنا بركه ومفدا فنكو الله ودنا بركه ko nafu نعم tagal dum non duwaw nela Allah jawdi makko wayno leydini hewde نعم من وجد الله نعم قول كونغول معروف مجد انا داري نياغي ماما وما غفرتنا كفرانال خير قولي مجد من صدقه سكار صدق من ندا يتبوها اذان ان لو هن تو نعم دوكانه غايبنا نعم قول ويده من الله سمي دني de heba ايوه walla ya yo Allah newnu so Allah newni de mam tati naam ngol kongol buri mujjude e dokka ndewna hen naam ayi adanyani balaji kazmaji jara naam wallahu Allah man ghaniyun ko jondinido e sadak jiyabe makko naam halimun mun Allah mun naam ya ayyuhalladhina amanu ehe modon fonginde Allah la tubtiluhu dum bonnire sadaqatikum sadaqeji mon bil manni badi wal adha ita badde non naam
kalladi oɗon mbayno on yumfiqu malahu mo enen haqqa jawdi mum ri'a annasi yeeguinade yimɓe te wala yuminu billahi taw gonɗinani Allah wal yawmil akhir gonɗinani ñalama cakkitiɗo on ko nafiq wala o walla yimɓe waɗi naam Allah ne yondini kañum hay so totta kan jogi wala naam wiɗen fa nafɓe in ahsantum kay ahsantum so on moƴƴini moƴƴinan ɗon tan o koye mum naam bisimillahi o wi oma nafɗa kalledi on mbiɗen yumfiqu malahu mo en nafɗa jawdi mum ri'a annasi yeeguinade yimɓe no holla yimɓe wonde waɗi wala yuminu billahi taw gonɗinani Allah wal yawmil akhir gonɗinani ñalawma cakkitiɗo koye fa masaluhu sifa o ka masali safwanin waya kono sifa hayre ɗande sifa hayre ɗande alayhi wona e muɗum turabun leydi fa asabahu wabilun deba garire fiye hayre he hayre ɗande tan leydi wona hen deba garire juusto hen andi fatarakahu salda andi deba garire so juude won pata ko para hayre kene yoori de haydara leydi wonta hen den kan kaade kay ƴiwoni fi hen ay dara hen la yaqdiruna ɓe tawata ala sey'ine huunde min ma kasabu ko ɓe paggiti o neɗɗo baɗɗirɗo ko wona Allah ko noon wayata a totta kono ala ko tawoyta toɓo no wonirte yenete e hayre ɗande ni tawa hayre ndi no wanno e leydi no toɓo nawirta ɗum ha laaɓa ni noon yeengo nawirta golle ma moƴƴi ha laaɓa wallahu Allah noon la yahdil qawmal kafirina Allah fewnata yimɓe ɓe ganduɗa ko hefereɓe wa masalu sifa alladina no ɓen yunfiquna ɓe ene nafqa amwalahum jawɗele mumen nafqirta ko Allah ibtiraa ɗaɓɓude tan maradatillahi weliyaji Allah wa tasbitan nde ɓe dafɗata nde ene tabiti min anfusum te nder maɓɓe wonde eɓe jenanama Allah jab Allah wi ka masali jannati oɗo baɗɗo ni nafaqqe makko way kono nafaqqe ngesa baabi rubbotin woni koye dow tulde asabaha wabilun deɓe garire fi hen fa atat ngesa ba addi ukla ha ñamande mum di fayni coɓalɗe ɗiɗi daña ha heew coña kadi salta kadi coña o wi ba ngesa fa illam yusib ha wabilun hayso deɓe garire heɓani ba fa ɗallun hayso ko ñeeg tan so yene mabba tan ba moƴƴat ngesa mbinnaba ha feewi ene woni dow tulde leydi moƴƴiri hayso deɓe garire fiyane so ko ñeeg tan waɗa ko dañi o wi nafaqqe baɗirɗo Allah ko noon wayi tigi wallahu Allah noon bima ta'maluna ko golloton basirun ko jiyo kanko woni deɓowo Allah wi aya waddu beele yiɗat ahadukum goto mon an takuna lahu jannatun de latanto ɗum ngesa min nakhirin tamaroje wa anabin rizeji ngesa ba tagiri ene doga min tahtiha e lesmu alanharu pisinaji lahu ene woda mo fiha e nder ngesa he ɓesnoje min kulli samarati e dennangal ɓesnoje fof ngesa he joni noon wa asabahu kibaru taw ko nayow ne heeɓimo ko wanayde o kos o jogo ngesa huunde fof ko miijiɗa nana e ngesa he ngesa ba ene yooɗi jorgol ala ko ɓurti ngesa ba ndiyam nana doga darota te kanko ko wana e wala hu zurriyatun du'afa omo jogii gengol ɗo ngannduɗaa ko looɓe ko cubalon tokocon kon mbawa wadde haydara ngesa waɗi piiɗi yooɗi fa asabaha i'sarum heɓi ngesa ba hendu sattundu fihi ene hembi hen narun jeygol ba taragat ngesa ba suma ha laaɓa wona mon jiɗɗo ɗum ay bari iɗa ɗum ngesa ma moƴƴa ha yooɗa heddo ɓendude tan hendu bondu yana hen bonna aɗa wonde cukalon kaneyeje golliɗa golle ne yengo ko noon golle yengo maɗa golle yengo noon way way kono daña ko heewi mbaɗa haala heewa ɗon bon kazalika ni Allah feññiniri enen ngolɗo tindol ni yubayyinu llahu lakum Allah ene feññina noon al ayati dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum tatafakkaruna beele ɗo miijo tindol woni ɗo way kono sifa gorko golla golle moƴƴe ha heewa caggal ɗum Allah nela seyɗani e golle he bonna goofi suma golle ɗe haɗanaɗo waɗa goofol golle ɗe bonna ya ayyuhalladina amanu he moɗon gonɗinɓe Allah
anfiqu nafqe نعم woni gaske mhm min dayyibati mhm e geɗe dagiɗe mhm geɗe laaɓɗe so gaske ko laaɓi نعم ma kasabtum ko paggiɗon to banggue jawdi mhm so jawdi kangi نعم so kaalis mhm so jawdi jahoori ايوه asko ko moƴƴi نعم aɗa jogii baali ha heewi boƴƴi ha maayi aɗa jogii kaarɗe ha maayi نعم so asaka yonti tan ngal jaltina beeli weeri nen tan mbetoɗa ɗa mi aɗa funta Allah ايوه aɗa bagga Allah نعم ya baggu mo mhm walla aɗa jogii butaali moƴƴi kaarɗe نعم walla cammeeje kaarɗe haɗa aska tan aɗa lima so arte so sappo ɓenni tan ƴeewa cammeeje toko ñille tan mbetoɗa نعم mi aɗa funta Allah andi on mbaɗe noon مما كسبتم فجرون جوي نعم ومما أخرجنا لكم من الأرض إكو من جلسنا أن إليه هيكو نعم دي بفوف صدى النص نعم نص يفهمون ايوه تيجي فود هاي ليك هذا أسكف مج نعم ولا تيمموا الخبيث ora paandu de ko boni tan min e ko haala ko tumfiquna oɗon nafqa ɗum to bangi asakal walastum bi akhidihi so on dokkama ɗum on jaɓata an ka yiɗa sa wi aɗa sakko ko neɗɗo waɗa saɗa sakko cakkoɗa koko moƴƴi an ka yiɗa toon sakko mbeɗa mo cakkoɗa ala haqqille kañum illa an tuhmidu fihi so wona taw on belsiri on merni hen guite mon aɗa weddo tan a ƴewani aɗa lima tan aɗa waɗini aɗa lima ko hawri fof tan ƴeɗa asaka ɗum kam baasi ala fana ay kono noon aɗa ndaara saɗa aska tan aɗa lima jawɗi ɓuttiɗi fof kettaga so atte tan asakal tan ƴeewa damguel tan walla ɓotel tan tan beddoɗa saɗa aska aɗa puccini guide ma aɗa suɓo cammeje moƴƴe aɗa lima so arte asakal tan ƴeewa cammeje tokkitel tan beddoɗa واعلموا غندي ان الله غني او ان يندني انا فقير من هيتون توتاني مو جوجي نعم حميد كو جتابه e kala alhaali ايوه تيجي الشيطان شيطان نون نعم يعيدكم الفقر كانيوم نعم كل بالنسبه انكو باسل ايوه شيطان ودا نعم شيطان وي اسكي مدي غاسا اسكيدي اماي اسكيدي ما غاسا نعم sa askar non dum buri won ni sa askar Allah askar so Allah aski noon ɗum bona e wurtude koye dammidi ko balamaji ɗi ñaama balamaji haɗe kaara ɗi jofti kanƴi fof ɗi maya fof noon Allah kay ñande askane fof balama sen dawi tan ko balamaji ɗi dawra ɗin joftorade so ɗi joftine kam ɓerdema huɓɓat ɗum woni cheyɗane yaidukumul fagra sa aski an jawdi ma gasat oto asku wara asku kaare ngakka nan kewi kalis wara asku kaare ngakka nan kewi bey ala koy te asakal fof jahori ɓuuri webde asakal fof ene weeɓi ha tengte jahori ƴeew capanɗe nayyi dammuwol goto yanata ƴeew ɗo tuggude capanɗe nayyi ha temedere nogas fof goto tan temedere nogas dammuwol goto tan goto pat tege so woni temedere nogas e gono mbaɗa ɗiɗi ɗon ha woni a temeɗe ɗiɗi foko ɗiɗi yan ko saɗe ɗum aɗa jarama nadde jeygotere men aɗa hikku tan ko ganduɗa a jogorani ñamde e gurdam ma ene bonna guese tan aɗa windane bakkat tan ma yana ta jeygo daña bonde kalɗo fof piya ɗum sawre ɓufno a sindi ledma tan fi tan mbaɗa he jawti tan ɗum tan jawdi nafata fiyam tan min ne taade ɗum mi ɗaccet tan ñaaya mami tawoy an kam ko nanɗe fof ma was ko ɓurɗo eyo mani mayndi woppuma walla maya goppani so kalis ne kadi temeɗɗi fof ko bujje ko tiiɗe ɗum temeɗɗi fof bujje irdiɗe askude ɗum sona hana radio ngo mbiya siktika tan so tawi a waɗi tan kadi ko gasa gasata bisimillahi kono
واعلموا غندي أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ومهل بنا أنت بنج باسل نعم ويأمركم ويمن بالفحشاء داوري ويهر غسكه نعم والله الله نون يعدكم الله فرني أنس النفي مغفرة كفرانغال منه أمة دمك وحفرنا أم بكتو جمون وفضلني أرزق لم توكم بدأكم نعم الله فرن ما كساودي لم تنن ما كم بدأكم نعم سيدنا فدان ما كساودي باسا يوم كتشوب داهم نعم وبي الله تبارك وتعالى سبك فوف نعم ومن لا ملائكة هم قول يا اللهم أعد منفقا خلفا والآخر ينادي اللهم أعد منفقا تافا ويبي إيه جوما نعم يا رب كلا نفقد يا رب أنا نفقد كنا لم تنور كلا نفقد هقدم كنا لم تنور نعم ويبي إيه جوما يا رب كلا ما نفقدها كنا تلف رندنا هاي وهذا تكون نعم وهذا قال هم ترى مالك فيما أدو مليون وقتنا ما مليون هذه نوعاس نعم كجون جون وانا تنتوتا وهي يا الله نعم أنا قاعد نوار ودي ويا نعم لا ولا نوار مكرا ها نعم وانا أبي ولا ما توتا أنا كابوشون ada liggi million ma dubi ay gora anda ada rendin tan adum watan ma ha heew an jaba ande kakana ayyo wallahu allah wasi'un ko jajibul alimun gandudo yu'til hikmata allah en rokka gandal nafawal man yasa'u mo hajiru kut wa man yu'tal hikmata kala mo rokka gandal nafawal fagad uti khairan katiran on kan rokka mo jere hewde wal na'am وما يتذكر واشرتا فديدو واجب كالا إلا أولو الألباب سوانا جومرا بحق الله وما أنفقتم من نفقة كالا كو نفقون تبنج نفق وين أسكال ولا صدق أو نذرتم من نذر ولا تكندون الله تكندون الله كم لا تكند الله سبي دني ماني جم وان ماني جم بطا فإن الله يعلم الله كم نندو كالا كو نفقود الله نندو كالا كو تكند الله نندو نعم وما للظالمين ألنا هيفربنون ولا ألنا متتتا أسكا من أنصار كدو لفت وعلا إن تبدو الصدقات الله يسو أنفنيني سركيت فنعما هي تاريخ مني سلسكو بلاني هاي بفنجي وتاريخ بلاني هاي بفنجي تشكولا الله يتاريخ وإن تخفوها سؤال سودي كد سرقو وتؤتوها الفقراء أن تؤتي مثلا مسكينة فهو خير لكم نقول ما جانا كيس سود ده وريكم كون فنين ده كتاريخ فنين ده ومن تتجه كور أسكال فنين ده أسكين ده gele didi ne hen yimbe ceedo no ma wonde a feññini a wonde aski andi yimbe bawi kadde askara e wonno jiya e mabbe ñinga ngam hay sata Allah do kam ala selli don adi hisi don kam ma yimbe kal kal askara de wonno be jiya kono sa feññini wonde aski kam ma yimbe bi a aski min nyande be do temede ngoro kibi voilà kadi mo wadata am wat da yahe baraji nimtinma kono sa suudi kadi hay goto yiya kadi ɓuri kis tigi ɗum ɓuri sabu nena sallah sallam o wi so neɗɗo suudi sadak ñaama ngo totti tawa nana ngo tinani o wi ma Allah ñalline ɓuɓi ñalamo ɓuɓri ala moƴƴa wayu anani wayu kaffir ankum Allah hafrana on min sayyi'atikum huude bakkatuji ma wana fofu kam a wotto yafi wallahu Allah non bima ta'maluna on golloton ko khabirun ko kumpitido nder on no andi bowal ni la yakhfa alayhi min shay na'am aya garo o jippi ko walamma mana sallallahu alaihi wasallam min tasadduqi ala muslimin li yuslimu na'am aya garo woni sababu mum ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi hay goto sappo kefew wona jaba Allah hay goto sappo Allah wi laysa alayka hudahu wana e dow ma peewal maɓɓe addi l'islam wona e ma fawi koye an fawi an waɗɗima tan ko haalde ko nde wawi widaɗo cakke ɗum hoto haaltuɗe ngol accuɓe cakke an jeeɗa ko ya haal ko amma peewal ko min joyi basi hay goto fewnata so waɗa Allah kaalo non ne woodi kon pewno innama alayka albalagu tan taw waɗima yetti noon ne ko amma fewnude kay wiɗo fewni fof fenan e gorowa fewnude dow Allah
an noon aɗa haala kule Allah baɗeni qur'ana haalat annabi haalat ceerno haalat haalat tan ɗon haɗata ko amma fewde Allah yiminti so welama o fewno so lami ala hen tigi haali ha tan fiya ala huɗima hen ولكن الله يهدي من يشاء كالله فيونا ما هاجي فيونده وما تنفقوا من خير فلأنفسكم كلا كنا نفقدون مجر براجي كوي من غرتا نعم وما تنفقون فتنفقر إلا ابتغاء وجه الله سوانا أبود ويأس الله نعم فتنفقر نتسن نفقا فتنفقر سوانا سوى الله وما تنفقوا من خير كلا كنا نفقدون مجر يوفى إليكم جبلون كلا كنا نفقدون مجر عليهم وأنتم نؤمنون لا تظلمون أنقصتان تاكي أي هولي للفقراء نوادني واس الذين نبين أحصروا في سبيل الله فنغنو داكو دمبو دكوي مؤمن على الجهاد أي أوجيبي كو أهل الصفة سنداجي نلاد الله صلى الله عليه وسلم جوجنا سنداجي تيمد دني من المهاجرين أمي بمكة أرسلوا لتعلم القرآن ابن جواد وصل نلاد الله ala ko joggini be sona jangude wal khuruju ma asala ya sanala nela konuji be jahabe kabo be dannaki kambe be jeewayani jawdi be ngala hen hayata ha jobe tan ko jangude so jiha dewi be dawa be joodo la stadiuna edo kattanani darban dannade fil ardi li yewoyde ko nyaami be jahani na'am yahsabuhumul jahil neddo fuldo so yibe ne mbayni sikkata ɓe aganiya akaɓe alɗum sa yi jomum je reke ne ñanti ene yahane yooɗi ene jooɗi ene deeƴi kono hay puuɗa Allah ina ta'a fofi sabu surade ñaagota waɗata taarifuhum aɗa andiraɓe ɓe siimehum mandeji maɓɓe sa yiɓe tan anda la yasaluna annasa ilhafan ɓe ñaagota ko yimɓe e komlugol ala ɓe cattina ala a witto tan itta dokka jomum kono wiyatama addu وما تنفقوا من خير كلا كنفقوا لمجر فإن الله الله عليم به الله عندي جازيد عليه فالله ونفقوا الذين ينفقون أموالهم بين غندا ان نفع جودي لمن بالليل جمع والنهار ان يلوم نفقا نفقا سرا e suunde tawa hay goto tinani wa alaniyatan nafɗa yimɓe fof ne ndaara Allah yiɓe falahum ajruhum ene wodan ɓe jobdu men inda rabbihim to joomumen wala khawfun alayhim kulol ala e ɓeeɗo wala hum wonani ɓe yahzanuna e cino wiyama aya o jippi e abi bakr siddiq radiyallahu anhu o meeɗino sakkade panɗe nayyi ujunere menkelde kañƴe pir ujunnaji sappo jamma o sakki ujunnaji sappo ñalawma o sakki ujunnaji sappo taw mo suuɗi o sakki ujunnaji sappo omo dangini won wiɓe ala ko Seydina Ali wonno noon jogino ko buuɗi nayyi donc buuɗi nayyi ɗum tan mofti ala goɗɗum kadi ala nder ala boobal hen mbuuɗo o sakki jamma hen mbuuɗo o sakki ñalawma hen mbuuɗo o sakki hay goto tinani hen mbuuɗo o sakki o yimɓene ndaara kono o wi koye ɓeeɗo jippi walakin al ibrata bi umumil lafdi la bi khususi sabab o wi teskete ko kala baɗɗo koɓe mbanno ko tan dañel koɓe dañno wona kamɓe tan ala ko kala baɗɗo ha darga daro waɗi baɗirnoni dañel koɓe dañnode tege alladina yaakuluna riba ɓen ɓe ganduɗa ɓe ene ñaama riba riba noon ko ziyadatu fil muamalati bin nuqudi neɗɗo ñamluma ujunere saɗa yoɓa joɓa ujunere temedere ɗum wiyete riba wal mad'umati fi qadri neɗɗo ñamluma muudo gawri saɗa yoɓa joɓa muudo yunifga ɗum wiyete riba awil ajali walla kalduno ɗen ko taske joni noon ewa taske ari a addani ha noon ganda so tawi ko ha mawlude joɓatama ko ujunere temedere aɗa tan waɗa intérêt yo ɗum wiyete riba no keesuji ɗi hen sa yembayne sa ñammima temedere tawi temedere nawɗa joɓata ko intérêt dagaki Allah noon wondaka laamu laamu waɗi intérêt kono Allah wondaka laamu Allah tan wondaka laamɗo wondaka miskino wondaka gawlo wondaka labbo kanko ko ha baɗɗo ko waɗi ko fof tan a nanna ɗum jeygo ala kees laamu ala kees neɗɗo woƴaka yo tege goppuɗo ko wi ko jeygol tan la yaqumuna ñamoɓe riba
ويبي غم ساكو قبل ما نعم إلا كما يقوم سوانان أمرته الذي أن يتخبره مفكر الشيطان سيدان من المسجد من قل نعم جانو نويتني نعم سيني ليزن أمون ورن دومي نني كان كون أودو نيامو وريبا يوم القيامة سم أمكن أمه نعم ذلك مجبري أيوه sayi Allah wi jippini dum bi annahum sabu kambe galu e biyanno be bi innamal bay'u kay misli riba jeegu kay riba ko goto Allah wi ala on pen Allah wi ana gon ni wa ahallahu al-bay' Allah kay dangi jeegu harama riba harmini riba so godum kay watano Allah ene dangi jeegu ene harmini riba wadde hor biya ko goto man ja'ahu mo yettidu maw'idatun odo wa'z min rabbih ummarade jomum fantaha woppi nyamde riba falahu ene dagani mo kam ma salafa ko benni kan ko nyamno hen kam moƴƴi yo yaadi kala ko nyamno riba ko adire yete ene harmi ko nyami yo dole jam aha non yo hap yo dokko non wa amruhu ya fede mo de ilallahi ko ta Allah kono wo man aada biyaɗo harmi ñaami adan rutti kadi watti ñaam ulaika sabun naari ɓe ngoni ɓe jeygo yo ɗum kañum en haalidino ko sasoɓe fi ha e jeygo yamhaqullahu riba Allah ene mamta barke riba kala ñaamo riba jawdi mum batta barke abatan arindi ha ɓoytan duwoñeɓe kefta wandini ha ɓoytan gujjona tournaw o yurbi sadaqati Allah non ene ɓeyda geɗe laaɓɗe ɗe ay ko laaɓi ko Allah ne ɓeyda ɗum wallahu Allah non la yuhibbu yiɗa kulla kaffarin kala jeddowo dannowo riba asimin kewɗo bakka fajiri ñamowo riba Allah wi on ko lettowo alladina amanu ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗini Allah wa amilu salihati golli golleji moƴƴi wa aqamu salata ñiiɓe julde wa atawu zakata totti asakkeje lahum ajruhum ɓe ene jogui jobdumen inda rabbihim to joomen wala khawfun alayhim kulul ala mabbe wala hum wanani kambe yahzanuna be tuno ya ayyuhal ladina amanu he modon gonɗinɓe Allah taqullaha dento de Allah wazaru ngoppe ma bagiye ko heddi min riba in kuntum mu'minin ɓayde kon gonɗinɓe Allah e gon ngoppe riba sabu neɗɗo gonɗinde Allah watta ko jamiroje Allah wala taari ko gonga ɗum gonɗinde Allah mbaɗe ko Allah waɗi aya o jippi ko nde riba wiyane harmi kamɓe sahabaɓe woni hen ñamlunoɓe ene ñamlirno noon ene ñamlirno muudo gawri saɗa yoɓan muudo e hamdat ko noon ñamlirno mbiye joni kam tawde harmi e ala sakam mamin joɓe kam ko ɓenni ko kam ko ɓenninomin gop Allah wi ko ɗum kam mbiɗo gop kon keɓani taw ko mbiɗo gop nanɓe muudi ɗi tan goppe amdatuji yiɗi gon toon fa in lam taf'alu son mbaɗani ko mbiɗen en barko fa azanu gande bi harbin gande ko walde wallahi ummade Allah wa rasuli en elaɗo Allah so tawi on jaɓani gande onen Allah ɗon kaɓa onen nelaɗo Allah ɗon kaɓa ƴette cabbi garon yo ene gasara walamma nazalat qalu la yadullana bi harbihi bi aya o jippinde Allah ƴette kaɓirɗe mon garon ɓe mbiya ala minen kam min ngala doole habde Allah ko wi ɗum noon wo in tubtum so on goppi on duttima falakum ne woden kam ko uusu amwalikum koye jawɗele mon ɗe ñamlunoɗe ɗe kam temedde ñamlunoɗe ɗe kam on keɓat ko amma ko fawro en ko goppe la taslimuna on toñata ɓeydude ne wiyete toñde wala tuslamuna on toñatake bimana on gustantake wa in kana su usratin fa nadhiratun ila maysuratin so tawi ko ñamande wa in kana tawi jeegu ngu yeri ko zuul usratin joom basal yani ko basɗoma ala haydara ko on jeeyodirɗa fa nadhiratun ko muñandemo ila maysaratin walla ila maysuratin ha yaajen o daña tan muñanama muñanama o daña ene muñe yo wa an tasaddaqu to on jaakima khayrul lakum ɓuri moƴƴande in kuntum ta'lamun tawɗoɗon gandi ɗum kadi sa ñamnina muñandemo nde ko farilla yafaare nde noon wona farilla kono yafaare ɓuri hewde baraji ay ɗo ene jogii geɗe ɗe gona farilla ɓuri hewde baraji e farilla
ñamlude ɗum ko farilla نعم yaafaade wona farilla kono yaafaade ɓuri hewde baraji e ñamlude salligaade nde waktu yoni نعم ɗum ko farilla kono salligaade ko adi waktu ɗum ɓuri hewde baraji nde wonno mbaɗɗa ko gila waɗɗa kiw ɗum ko ma waɗɗima nde mbaɗɗa ايوه wadde ko waɗɗi ɗum wadde ko waɗɗaki ɗum ɓuri hewde baraji نعم amide ay farilla نعم tout suba ene heewi baraji kono naafile ɓuri nde wonno ɗum waɗɗaki ha tan wela waɗi ɗum noon sa waɗani ka keefer ايوه ko ɗum serti نعم eyyo تيجي وفي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم من أنظر معسرا كلام منيني باس نعم ñamlu ɗaɗum muñanɗa ɗum aw wudi'a anhu نعم walla wallina ga bas o walla wada'a anhu o yaafi bas o azallahu llahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu ma Allah ñallin moy ɓuɓri mum ñalawum ɓuɓri ala sowona ɓuɓri mum sa muñani bas a ñamli ɗum a muñani ɗum walla a yaafima ɗum ma Allah ñalline ɓuɓri ñalawum ɓuɓri ala sowona ɓuɓri mum ko yawmal qiyamata wattaqu kule yawman ñalawma turja'una fihi ila Allah ñalawma mo duttirɗo ɗon e mum fewtude to Allah kule on ñalawma ma ara ene fof koto Allah kule on ko ara yawmal qiyamata summa tuwaffa yoɓe ñande hen kullu nafsin kala fittanu ma kasabat ko golluno so tawi ko jam jiya so tawi ko goɗɗum jiya hon kamɓe layidira mum ɓe toñetake a ustantake moƴƴi ɓeydanɗa bonɗi a ɓeydantaka bonɗi ustaneɗa moƴƴi Allah jaɓata ɗum ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗude Allah ida tadayantum so tawi on ñamlodiri bi daynin ñamade ila ajalin fewde ladal musamman innangal gannagal Allah yi faktubuhu binde binde ɗum saɗa jogui bidik neɗɗo ari ñamdima e maɗa kaaɗo ɗon ko taske o yoɓata binde kaari ñamdima e on sabba naggam o yoɓata ko sabba ñalawma sabba naggam o wona an jobbiɗi windata noon ala kanko o windata an a windata ɗoyi ko faktubuhu binde ko ya noddu goɗɗo wona jompiɗi windata wona an ñamdiɗo windata sabu ene waɗa juuɓe goɗɗo mo wona jompitik wona ñamdiɗo ko wali yaktubu yo windu baynakum hakkude mon katibun bindowo bil adli nunɗal neɗɗo nunɗuɗo arata winda o winda kaali taw o ɓeydata o ustata o ɓeydata janggal o ustata ala janggal wala ya aba hoto salo hoto salo katibun bindowo an yaktuba nde windata so noddama yo ara winda yo windu kama Allah wahullahu no Allah andinira wona ko janggudo ha o wawi windude kankon horo ɗaw ɗum so yimɓe mbima aɗa windan min kay aɗa wawi aɗa winda ano wi mi wawa en kay yo wot ko ɓurɗa fal yaktubu yo windu kono somo winda wol yumlil yo fid alladi on alayhi lhaqqu mo ganduɗa deweteɗo ñamade o ko on haalata o daro e bitig he kanko deweteɗo ñamade o joom bitig o ne heeɗi omo heeɗi bindowo daro o wiya min de mi ñamlima e alaji sada pakken biskit ko nogas jarata alaji sada ne heeɗi oya wona windude ha kasa min kaldi noon ko so lewru ma e mboɗo yoɓamo ñalawma aset garowo ɗo o min kaldi jogdi o winda o yaha ona o kayiro wona jiɓotako de kono so tawi kanko windi joni so windi paquet ɗiɗi biscuit ko mbawɗa hen so windi sa yoɓimo o windi a yoɓani ko mbawɗa e makko ko goɗɗo windata wal yattaqillaha kanko bindowo one walla kanko pidowo o yo hul Allah rabbahu joom makko somo fida wala yabkhasa horo ustu minhu e haqqe o sey en hay hunde to usene dara yo haal ko rewete ko haalaɓa bindo o winde wona haɓe jaa galle maɓɓe winde ala wona hawa ya joom bidig winda ala ko ɗon o winda kayitaji tati kanko bindowo o totta joom bidig o kayit o heɓa kayit o totta jewete ñamade kayit ide Allah wiyen baɗir iwani noon ko enen goppi min iwani ko enen goppi so wona hen saji a yata joom winda walla winda ana yi an anda bindola wawa windude ana anda ko winde
binda ko wela so ko mbaɗa mum sa ari men ko ɗum ñamdiɗa nani mboɗo windi miɗo windi kay sa windi kay ko belɗa bindata dal seedata dal seedata sere jaɓata ɗum an windi ko kaake ma an rewa kadi ñamani kadi binda aɗa fay siiraki gay holnaki ko goɗɗo windata an deweteɗo ñamade kaala fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan so tawi deweteɗo ñamade o ko ɗayɗo aw da'ifan walla ko looɗo ko cukalel wawa haalde haqqe o walla ko neejo sen haala wonta koye signude aw la tadi'u an yumilla huwa walla kanko hoore makko o hattanani fidde sabu wasdemo nande ɗemgal bindo o ko jolfo kanko ko haal pour a wawa wolof joom biɗigo ko jolfo o wawa wolof ala sabu wadano way o haalta pulaar kay tawde bindo o nanata kadi joom biɗig nanata ala o haalta koko nanete ko ɗo yum lil waliyuhu yo addoye bam makko walla wasiyu makko walla miñi ko daro tawane nana wolof o haalano ɗum pulaar haalana bindo o wolof joom biɗig o heeɗo bil adli e nunɗam son gayni wastashiru ceenne sahidayni seedeji ɗiɗi min rijali ko wona winde tan de yehe ala so windama o windat seedeji ɗiɗi daro ndi windetende kaala e wolof kaala e pulaar wonde o ene rewami capanɗe jeeɗiɗi o haala e wolof joom bitigo heeɗo o haala e wolof bindo o heeɗo winda enen seedeji ɗiɗi eɗen daari keɗoɗen ha gasa winde okkita ene jiɓoyo tawa kadi ko helli faaɓe tawa kadi ko juulɓe tawa kadi ko rimɓe tawa kadi wona ñaagotoɗo wimi ñaagotoɗo wonta seeɗa kaalis wonta tigi sabu sirani so o wawi ɗaminade hen o haala fenade rokke sawi jaɓa so wonti jawtano seeɗa fa in lam yakuna rajulayni so tawi seedeji ɗiɗɗi gona worɓe on kama dañede worɓe ɗiɗo farajulun ko gorko goto wonmo atani rewɓe ɗiɗo ɓen ngara ɗum tardawna ɓe beela ɗum mina sodade seedeji ɓe beela ɗum to banggue seedeji ɓe beela ɗum diini mumen ɓe beela ɗum nunɗal mumen tigi holko waɗirte rewɓe ɗiɗo o wi sabu anta dilla so tawi majji ihdahuma goto e maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe so hen goto yejjiti fato zakkira sittina ihdahuma goto e maɓɓe ciftorɗo o sittina al ukhra goɗɗo jejji waɗira rewɓe ɗiɗo ɓe waɗira rewɓe ɗiɗo so oyo yejjiti mo yejjitade o sittina oya wala ya'ba hoto sala as-suhada usedeji dine ko bi calo ida ma du'u se be noddama be gadda noddama be garbe cetto hoto be calo be garta wala tasamu allawi hoto cakte an taktubuhu ne bindo ton seedan faagu ngu hoto cakte ononne foti non ko seedete ko sagiran ko seeda aw kabiran walla ko heewi foti ko seeda ñamla foti ko heewi ñamla hoto cakte milleta ila ajlihi ha waqtu lajal mum zalikum ay windede de allawi aqsadu dum buri nundude indallahi ta'ala wa aqwamu dum buri wawde sembinde bi shahadati walande seedan faaga so winda dum kadi ɓurata sembinde seede aɗa seedi hunde kadi windama sa haali koko winda ɗum kadi ɓurata walludema wa adana ɓuri ɓallade kadi allah tartabude on cikkitta koye haqqe he ɗum ɓuri ɓallade kadi nde on cikkitta koye lajal he illa an takuna so wona noon jeeygu ngu yanati jaratan ko julago hadiratan tawnago so wona noon taw ka coɗɗo jungo e jungo donc to diruna ha baynakum ɗum jiila hakkude moɗon nda yeeyam nda ɗum falaysa aleykum junahun ala e mon bakkar kam allah taktubu ha ne mbasa ton windu ɗum kono noon o asidu noon ceenne ndata bayatum son yeyniri jungo e jungo sennu sa wi jompiɗi ɗi nda temedere yeeyam pakke sukar yo seede daro seedeji kono seedeji yoɓima koy tuma pakke sukar jaha hayso windaka moƴƴi kono noon yo seedeji daro noon pour an ka aɗa wawi yaade jombire an ana ƴettoɗo pakke sukar ñande a yaɓani ala mi yoɓi a yaɓani holde ɗi ɗaɗɗo ɓori windi a yaɓani ene waɗa ñande kala so wada hunde mi yoɓa jombiri ye yiyade sattima ɗum noon waɗi ɗon ko seeda ko seede no wonno so wiyo yoɓani to mbiɗa ala gam yoɓima kaare kaari ne tawa sa noddi tan ablaɓe mboyɗi ne tawa mamalla min ne tawa e nodde no way aha ñanden kikiɗe takkusaan aɗin gummi jamaatu aɗa faati galle mum a yoɓi ɗo pakke sukar ɗum kam min da
min sa ɗum ala noon no mbatta sohlima yoɓan tan e waɗ ala mbawɗen iyo Allah wi wasidu idha tabayatum cenne so on jeewndiri wala yudarra katibun wala sahidun wala yudarra hoto lorle katibun bindowo o lorle wala sahidun seede on hoto lorle ala woni lorlude ɓe ɗe ko haalde ko wona gonga an connoɗo on ngula ko winda ko allorli bindo ngula ko winda ko allorli seede Allah wi hoto seede o lorle hoto masalan bindo o lorle acce ɓe bindi ko yo ɗum tabita ha sondude hoto wul sa wuli addantuɓe tampere ko in tafa'alu Allah wi so on mbaɗi ko kada ɗon ko fa innahu gande ɗum fusuqun ko yaltude oftare biku wonande on wattaqullaha kule Allah ko jamira ɗon mbaɗon ko kada ɗon ko goppon wa yuallimukumullahu Allah ene jangina on maslahaji diineji mon wallahu Allah noon bi kulli shay'in kala huunde yo huunde alimun ko gandu ko in kuntum so tawi on laatima ne ñamlodirtonde ala safarin koye ɗanngal gonno ɗon jaaɗon hayde Togo aɗa paani kalis minne mi ala kalis aɗa min mboɗo jogi an aɗa paani eɗon jaaha walan tajidu on dañani kaati ban bindowo ko noon tan ɗiɗo on ñamlodiri oyi faruhu noon ko jukkunde ɓurtu mortalma sawi go totta wona jukkunde hakkude mon jukkunde ne mag buuda tun kede tametede wona hanje to mi tottuma ala a tottanmo o tottuma ko ñamlanma ko tottamo jukkunde nde jukkunde noon ɓurata ñamade ñamade ɓurata juggunde so neɗɗo ñamlimo ujunere tottatama ko ganduɗa so tawi yeyama heɓa ujunaji tati ɗum o jogoto kanko o daña ɗo fawi sa yoɓani o yeeya o yitten kalima ko heddi ko tottuma kono sa tottimo omo rewma ujunere tottimo ko jarata temedere ko waɗa mon tan électeur ni majo won kon iyo ko waɗa ɗum tottama koko foori o jagga ɗum ɗum won juggunde kono noon so ɗum waɗani fa in amina ba'dukum ba'dan so yoga mon yo koolima yoga en paani Togo mi hoolima mi ñamlima en mbaɗani a wi addu mbiyaɗa ala probléme jaggo rek fal yu addi alladi utumina amanatahu fal yu addi yo tottu alladi on utumina mo ganduɗa ko koalaɗo o koalaɗo ñamade o koalaɗo mi hoolima mi ñamlima anne tottu amanatahu yo kañum yo tottu hoolade o sen ɗo hoolimama ka annen so yonti addu min sohlani ala probléme an kadi yatan so annen so yonti hoto jaam tigi wal yattaqillaha yo hul rabbahu joom makko Allah wi wala taktumu shahadata onon seedeji so on noddama yo on gaddu seedan faaw tuude hoto min de mi anda min de dal min tan ƴeewe tan min de mi anda alanda message neɗɗo ne seenne waɗa probléme tan calaɗa haalde tan gonga tan ha wona tan wiya ƴeewe tan dal hakkude mo ƴeewe tan wiya seɗɗa haali won tan ɗum bone min ko jarnanimi haalde ala koye haalde han kay a haalata aɗa kaɗa seedi seeɗa ومن يكتمها الله وي كلام سودي سيدان فاو فإنه أنكم آسم بكوديني قلبه برنمو برنمو بكوديني فلم ويد قلبه برنمكو وي نرى صلى الله عليه وسلم وي برن وني سلطان الأعداء فرسيداتر كو برن إذا صلح صلح الجسد كله so tawi ɓernde moƴƴi ɓanndu fof moƴƴi so ɓernde boni ala ko feewe ma heeɗidala ɗum noon o wi ɓernde mabba ko ɗin ɓernde mabba ko ɗin a ganda ko mawrane ɓernde kay ɓernde woni neɗɗo so moƴƴi alhaali ma ne moƴƴi so boni alhaali ma feewa wallahu Allah noon bima ta'maluna ko golloton alimun ko ganduɗo yafa alayhi shay'un minhu e hunde suudata fen Allah billahi ko Allah tan jeyi ma fi samawati ko woni asmanuji wa ma fi ardi ko woni leydi ko Allah jeyi wo in tubdu so on peññini ma fi anfusikum ko woni nder mon to bange bonandeji ɗi mbaɗɗon e ɓerɗe mon ɗi son cuuɗiɗi nder walla on peññini nder aw tukfuhu walla on cuuɗiɗi on peññinani yuhasibukum bihi llahu ma Allah hasbir on ɗi yawmal qiyamati ñala omo darna bonande nde mbaɗɗa e ɓernde ma a yaltinani boowal e bonande wonnode e ɓernde ma jaltinɗa boowal fof ñande darga ma Allah hirno boowal holluma ko mbaɗɗoɗa nder yaltani e ko mbannoɗa nder yalti fof ɗum holle ɗum ne siri on ko neɗɗo waɗa ɓernde kay yaltata on kay fa yaghfiru liman yasha'u Allah noon ne yaafomo wela yaafaaki wa yu'adhibu man yasha'u omo yetta kadi mo haaji leppude wallahu lamɗo Allah noon ala kulli shay'in kala hunde gadiru gokkatan
amana ar-rasulu nelaɗo Allah gonɗini bima unzila ilayhi ko jippina e makko bihi ummarade e joom makko nelaɗo Allah deni gonɗini qur'ana wal mu'minuna julɓe ne kayne gonɗini qur'ana kullun julɓe ɓe e nelaɗo o kamɓe pop amana billahi ɓe gonɗini Allah wa malaikati ɓe malaikaji Allah ɓe gonɗini kutubihi defte Allah ɓe gonɗini wa rusulihi nelaɓe Allah ɓe pop ɓe mbi ɓe gonɗini ɓe mbi minan la nufarriqu minen min cerdata bayna ahadin hakkude hay goto min rusuli e nelaɓe Allah hay min cerdata o ɓuuri o ɓuuri o iya tigi fof foti hay goto min jaddani sa gonɗini o a yeddi o tan ganda fofo a yeddi koko goto ha gonɗe fofo tan walla jedda fofo gona kefe o gonɗina ɗum jedda ɗum a tam wonde bon wa qalu ɓe mbi sami'ina minen kay min nani ko min jamirayo min bat min nani nan e jaɓgol waɗana min ɗoftima joni noon Allah emin ñagoma gufranaka kafrangal ma rabbana joomi amen wo ilayka ko fewde ma almasir woni ruttorde so min maayi koto ma min paas walamma nazalatil ayatu qablaha aya gadiɗo ho ɗum ko Allah wi sa miijima ko boni a yaltinani ma Allah haɓre ɗum yawmal qiyamati sa yaltini bowal ma Allah haɓre ɗum yawmal qiyamati kamɓe julɓe ɓe ɓe gulditi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi an Allah nelaɗo min ka cikkanomi ma taw neɗɗo kam ko ma waɗa kon ko boni kono mi hay miijiɗo ko boni tan ma yiye ma holle wallu min ɗum yo ɗum kay yoowa ɗum yo Allah wi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah wi defata fittanu so wona ko wawi Allah wi defata fittanu illa wus'aha so wona fodde hattanmo ko heddi ko koko waɗa tan bimillaha ma kasaba ene wodani fittanu ɗo kala ko golli to banggue moƴƴere o alayha indu windane maktasabat kono faggiti e bonande kala kono golli e bonande windane kono kono miiji Allah mi yaafi famidi tigi sa miijima ko boni a waɗani Allah yaafo sa golli winnande tigi oftiri wona ɗum moƴƴere wala yu'akhadhu ahadun bi dhanbi ahadin hay goto nangirtake bakkal goɗɗo wala bi ma lam yaksibhu wona ko neɗɗo gollani kadi nangirtake mimma waswas bihi nafsuhu ko fittaɗo ko miiji tan ɗum o winnantake ko ma waɗ joni noon mi jaɓani on onon ne mbiya rabbana duwor e oɗo duwaw mbiya rabbana joomi amen la tu'akhidna hoto nangirmin lefte in nasina somin jejjiti aw akhta'ana walla somin goofi somin goofi tinno hoto jaggirmin eɓe irri Allah ko wi ko waɗi kono no eɓe kaala kadi ربنا جومي أمن ولا تحمل علينا إصرا وترون أمن تجين وما حملته هنا ندون نردون على الذين من قبلنا أدب من عند بني إسرائيل أن سنتوبنا كان برتسون كلا يتوبوا ما يلا جاب توبوا ستبي كان أسكال مات كروب المال نائب الجود فتش الجود فتش ناي أن فتشريان أسكال ستبي سوريان يشوفون ما كمان جولا دون سكت أنا دي بيسان كابكنا وانا سريع مات soɓe yene comtol jomum tan ma taƴa tan taƴet tan enen noon ko ndiyam tan biccata yaha ɗum noon rabbana joni amen wala tuhammilna wata faw min ma la ɗaqata lana bihi ko ganduɗa hattan alanamin e muɗum wa'fu anna yafono momtan min bakkatuji amen waghfir lana jaafoɗamin warhamna jurmoɗamin anta maulana an woni kalifa amen wansurna wallumin alal qawmi e dow yimɓe alkafirina hefere qiyamatil hujjati wal ghalabati fi qitalihim somin kawe mabɓe yo Allah rokku min folde suratu ala imran